قال الله سبحانه وتعالى وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا جومراو سنيدو وانجيني ياكي هفر بنوي وبيتني آيات أمين بنجينا دين جانغا أمدو ما بنداكو بمبياتا هفر بمبيايو بمبيا مؤمنين بمبيا منين بيما دون مؤوري kamɓe ɓe kiimira way nemaji duya wato minin be mon mo ɓuri woɗugo yaake mon on ɓuri moƴƴanego ɓe yiya wayyo ngam mo Allah hokki jamu ar duya hokki ɗum jawdi ɓe tamma kanko on giɗaɗo jawmirawo waɗa yiide ɗum ha ɓiyakum be jawdi kanjum o wi wa ida tulla alayhim to janggama dow mumini en be heferɓe fuu janggama dow yimɓe fuu ayaji amin jawmirawo sifiriɗe bayinat ɗum ɓe wiyete haal mu akkida wato haal man mu akkida ngam wato ayaji Allah ka tumɗe wadihat nden o sifriɗe fay bayinat ha hollama haal man cembiɗin ɗum to ni ayaji amin wato hande ayaji amin wiyete alqur'ani to janggama dow yimɓe heferɓe be mumini en fuu nden heferɓe wiya mumini en laare kadi wato minin be moɗon mo ɓuri woɗugo yaake hen jamu be jawdi kamɓe ɓe tamma jamu be jawdi ɗo Allah hokkay goɗɗo jawdi nga o yiɗimo on harminayi mo jawdi bo nga o wahimo ɓe anda noon kanjum o wi wato wa ida tulla alayhim toni janggama dow maɓɓe almuminina mumini en walkafirina e heferɓe ayatuna ayaji amin min alqur'an ayaji alqur'ani bayinat ɗe alhaal muɗum wadihat haalum muakkida ayaji alqur'ani fu ɗe wadihat nden o akkani ɗum fay bayinat ɗe laaɓɗe ngam wala goɗɗo no waboro ko a heɓtata yo alqur'ani jippiri hande duuɓi ujunere e temeɗɗe nayyi e duuɓi no gas e gelɗe masalan wata hande masalan ɗeɗo woni banno ɗe woni ba jotta ɗe jippi kanjum o anda tum bolle Allah to alqur'ani man jibbinama dow maɓɓe janggama dow maɓɓe laaɓɗum ko heferɓe mbiyata qala alladhina kafaru lilladhina amanu ayul fariqayni khayrum maqama wa ahsanu nabiyya ɓe mbiya banni ɓen hufriɓe ɓe mbiya mumini en wato ndeye nder geɓe ɗiɗi minon na onon ɓuri woɗugo maqaman wato hande masalan daraja wato mangilan hoɗorde o maskanan e wonorde si amin be yaakeji amin be moɗon ko ɓuri janggirama maqaman be muqaman ɗum qira'aji mutawatira o wi wato to maqaman ma min fiili qama to muqaman bo min fiili aqama wato kanjum o wi wato heferɓe mbiya banni laare yaake men le yaakeji meɗin be moɗon mo ɓuri wato kamɓe ɓeɗo himira yo wato hande masalan boɗɗo her duniyaru her ngarol ko bo her nema her jawdi wato hande her jamu wato hande ɓe numa noon ɗo mo Allah waɗani ɗum kanko on jiɗaɗo jomirawo falaka duya ngam o waɗay duniyaru babal kiita o waɗi duniyaru sara imtihan babar ikhtibar ha o ñokkini yimɓe wato hande masalan o hokki ɗum haqqiloji o jibbini deftere mako o neli annabo en mako o accidi yimɓe ɓe haqqilo muɗum ɓe qa'idaji mako kanjum wiyete nulaɓe mako ɓe deftere mako wato ɓe hakkilo yimɓe go nden wato moye fuu suɓana ko yiɗi hoore muɗum wato o wallita ɗum to tokki lawol mako to sali tokkake sayɗan o dujja ɗum kanjum o wi wato ɓeɗo heferɓe go mbiya laarule moye meɗen ɓuuri hayrun muqaman wa ahsan ɓuuri woɗugo nadiyan majlisa yani wato moye ɓuuri wato margo yimɓe bimana annadi majlisa wa huwa mujtama'ul qawm hawritirde yimɓe yatahaddasuna fi wato ɓe yewtata her maare ya'nuna ko ɓe nufata nahnu minon ɓe mbiya way kamɓe ɓuuri woɗugo wato kamɓe ɓuuri margo jamu ɓuuri woɗugo tagdi ɓuuri margo wato jawle fanakun kanjum waɗi min lattan hayran minkum min lattan minon ɓuuri on jawmirawo ruddani ɓe aya garanka ha o hollaɓe yo ɗo na ɗum qiyas wato na ɗum qiyas ngam yigo kefeero wato hande o mari jawdi o mari jamu o mari ci'e o mari ɓiɓɓe o mari wato hande masalan hoyende her duniyaru na kanjum alama yiide Allah her maako kay yiide Allah na noon mo Allah yiɗi kam ɗo ɗowtani Allah wato ɓernde mum ɗo deƴƴita a tamma maral nga Allah seni ɗo halfini kefeero ɗo woodi deƴƴitare her ɓernde maako o la itminanu ko miskala zarratin wato oɗo yi'a yo jawdi maako ndi halkan oɗo nder humumu wal huzn oɗo nder suno be mettengadi o de'ata ɓernde maako ɗo haɓa tum o ɗanata ko belɗi o foftata ko o wala itminanu ngam ɗana a wala nder ɓernde maako wato ɗum ɗo jawmirawo seni ɗo wato hande jarribirimo on noon kanjum o wiwa kam jawmirawo ruddaniɗ ɓe be aya ka wa kam ahlakna qablahum min qarn
hum ahsanu asasan wa riya jawmirawo wiyata kakam na ɗum hujja min ɗuuɗi komin kalki ummatoje hufruɗe yeeso yimɓe makka kamɓe ɓe ɓuran ɓe mare ɓe wodgo fu wato ɗum ɗo ɗo wato kanjum ka ɗum lattaki yasoyer maɓɓe kanjum haasilu raddi man ba wiigo onon heferɓe nema gonka her moɗon ɗo yo tayɗe de wato hande masalan ko artino nema kamin mbaɗani kefero duya pat ɗum istidraj ko wiyete istidraj ɗo ɗum landinaki ko wiyete landinaki misalu man ba goɗɗo wurni dabbayel muɗum ha ngel faya hirsa ngel ko a waddani ngel ñamdu boɗɗum fu nagam yiide ha ngel wura ha ngel faya tan nden yangita ngel ɓe hirsugo kanjum ɗum wiyete istidraj ko Allah hokki mo nuɗɗina her duya ɗo pat na ɗum yiide wato na ɗum yiide gam jawmirawo saahiɗo boɗɗiɗi kefeero waɗata her duniya go nde jawmirawo o saahiɗo o harminta saahu mako her tagle mako o yawɗinani on man belɗi mako her duya nga o wola ko ɗum her lahira kanjum masalan a yiyata kefeero goɗɗo wato Allah ɗo hokki ɗum jamu ɗo hokki ɗum hayru amma ta tammu nder ɓernde mako ɗo de'iti o wola de'ere nder ɓernde no foti fu wato oɗo yiya wola ko o mari oɗo yiya wato o ɓilliɗo oɗo yiya ɗum jinnan oɗo yiya wato oɗon nder sunoni wato o yiya tan moƴƴere Allah dow mako ɗo kanjum o wiwa kam ɗuuɗi ay kasirin ɗuuɗi a halakna komin kalki ɗablahum yeeso maɓɓe min ƙarnin walderu o wi ummatore min al umami ummatoje almadiya ɓe ɗiɗe ko wiyete qarnu ha arabiya wato hande masalan waladu bana luwal dabba wato luwal dabba kanjum woni dow kanjum ɗum wato walderu fu kayru arti nduya wato ndu arti nduya waran ndu ɓaawo kanjum wi ɗum qarnu ummatoje masalan jiilu yimɓe ɗum wato hande masalan ɓe ɓadotiran her gurdam yimɓe fuu ɓadotiran her gurdam masalan ɓaawo duuɓi temerre ɓi adama er en jooɗi ɗo hara en jooɗi ɗo wala luttanɗo to duniya ɗo foɗi ndi ɗum walderu man timmi se woɓɓe feere masalan ngam wato hande en fuu meɗen en fuɗɗi gurdam meɗen en daayi wala mo sigata temerre sakko wato ko o sigi wato wala mo ɓurnata masalan temerre masalan kanjum wato hande ɗarnu ɗum waran ɓe ɓaawo masalan yawmirawo wi ɗum huuɗi komin kalki wato hande ɗum woni o walderu ummatoje artunoɗe kamɓe ɓe hum ahsanu asasa kamɓe ɓuri woɗugo wato hande kaake kamɓe ɓuri wato hande woɗugo jawle mata an wato malan wa mata an kamɓe ɓuri woɗugo jawle ɓe beltinari fuu o wi wari iyan ɓe yingo fuu wato kamɓe ɓuri on wato hande masalan woɗugo er tagdi fuu wato mangaran wardude min ar ru'yati woodi ɓe jangiri ha ɗo nder ɓurra'u en mufassiruwol wawi wato mufassiruwol wawi woodi ɓe jangiri ila mutawatira wariyan ɓe wato ɓe hoyni hamada e wartir ɗum ya ɓe naadi her ya ɓe siddi ɗon bo ɗom ɗitaki her woɗugo her fayugo her yamɗugo wato ɓen man fu min kaltino ɗum ɗo kadi tata a yiya yo gam jawmirawo moƴƴani ummatore sefande dow mbeɗu leddi wato dow kural ardiya annuma woodi goɗɗum feere na ɗum yiide Allah waɗani ɓe ɗum jarraba Allah jarribiri ɓe hokki ɓe ci'e tilimɗe har duniya kam goɗɗo numaba majum wala ate ɗum mehere her Allah hokki ɓe jawle ɗuuɗɗe hokki ɓe nemaji hokki ɓe dabare duniyaru ɗo na ɗum yiide sam ko woni yiide Allah kam a yira goɗɗo her ko annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam waddi ɗon Allah yiɗimo to a yimo oɗo huwa kugal annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam o ka jiɗo Allah o ka waliyullah o giɗo Allah amma to a yi'aymo hetton a anda wato kanko bo oɗo wondi be aduwullah shayɗan iblisa o wondi kanko jawmirawo wi wato ɗuuɗiɓe min kalki walderu yeeso moɗon kamɓe ɓuri no woɗugo jawle e ɓuri woɗugo bo yirugo her ɓalli kama ahlaknahum li kufrihim nahliku haula banno min kalkiri ɓe wato sababu keferaku maɓɓe min kalkiri ɓe non min kalkiran ɓe abo wato hande ma asbaha laylata bil bariha wato ko waɗi no ɓe keyago waɗana wato ɓe hande bo wato jawmirawo o wiɓa min halkiri ɓe sababu keferaku mum go wato yama sababu keferaku man nde ɗon ha ɓe goo bo komin kalkiri ɓe kamɓe boba majum tata ɓe numayo ngam wato hande jamu ngu e mari ngam wato garol ngol Allah hokki ɓe wato ngam jawdi ndi Allah hokki ɓe ngam dabareji ɗi Allah hokki ɓe ta e tamma kanjum ɗo ɗum misan wato hande masalan ɗum qiyas wato ha yiide jawmirawo her maɓɓe Allah wato hande falaka duya jawmirawo seniɗo kam ko woni alama yiide mako her jeyangel mako kam tokka ko annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam jawmirawo wiyata qul man kana fi dalalati falyamdullahu rrahmanu madda o wiyata qul wi man kana fi dalala on wato ko moye laati her majjere sartu jawabu
wi ko moye laati her majjere wiyete ko wiyete majjere naaddo e nde jangde on nufa haa ɗo yama ko goɗɗo jangi woodi majjere o tokkaki annabijo sallllahu alayhi wa sallam wato ɗum ɗo wiyete dalala ɗo ɗum soyde tokkago Allah ɗum soyde tokkago annabijo sallllahu alayhi wa sallam woppago laawol Allah woppago laawol annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam kanjum wiyete dalala wato ande annabijo sallllahu alayhi wa sallam qala kullu dalala fi nnar wato kanjum ɗum wato hande hoore dalala ka keferaku nden wato gedde wari coɗi woytaje wari coɗi ɗum ɗo wiyete dalala na ɗum wato wane janggayi on no fey janguɗo to lattake o huurayi janguɗo to lattake o woyti wato ɗum ɗo oɗon nder dalal kanjum o wi qul wi man kana ko moye laati fi dalalati e celki sharɗum jawabuhu falyamdullahu rrahman jawmirawo foɗinananmo maddan foɗindaki her duya to lattake o woppi laawol Allah o woppi laawol Allah jawmirawo seniɗo dujjanmo wato hande masalan o wordamo be seyɗango duniyaru ka ɗo hoyanimo wato jawdi duyago ɗo hoyanimo heɓa o duumo her jahannam kanjum o wiwa to ɓul wi'u man kana ko moye laati fi dalalati e celki oɗon nder keferaku falyamdullahu rrahman jawmirawo yo foɗinanmo bimana alhabar ɗum amru ha ɗo insha bimana alhabar wato hande masalan ko wima bimana alhabar ɗo falyamdud ɗo wato ɗum singatu fi'lul mudare bimana al insha wato lakinnahu mana man ɗum habar Allah ɓeddananmo wato yamuddu kanjum o wi yamuddu Allah seniɗo ɓeddananmo arrahmanu huɓa hinna hejo ɓeddananmo Allah seniɗo en mbi o rahmanu rahim jawmirawo hinna e muɗum ɗo huuɓi her duniya ɗo o tomnana heferɓe ɓe julɓe fuu ɗowtiɓe Allah seniɗo funnana ɓe ɓendinana ɓe fuu hokka ɓe hendu ndu en fofata ɗo enen marina to ɗum soggu on no talaka kana yeɗugom saɗan wato en fofana hendu ndu en fofata yaha nder fufumen wurta ɗo wato to ɗumen sodanno ɗum talakana heɓata Allah waɗani en to goɗɗo towtake seɗɗa ko hosere towde o waɗi o tawan fofugo on saɗi wato masalan se to o rondi hendu man oxygéne o yaadi toni o lesti seɗɗa o wati gaska o waɗi les bo to o yaaday ɗo bo o fofata hendu ndu Allah hebbinani en ndu jinnata ndu ɗo wooɗi mo hokki en ɗum Allah seni ɗo hokki he keferoɓe julɗo fu ɗum nema mako o hokki en guure o hokki en wato hande kala ko ɗume fu nema kanjum wato inde mako rahman o suɓi nder inɗe mako tis'a tis'un fu her babal ngal ha hollama ko Allah moƴƴani kefero her duya ngam ɗuɗugo hinnaye muɗum wa kana bil mu'minina rahima ha lahira hinnaye mako yaalata kefero wato ha lahira kam hinnaye mako heroni nuɗɗinɓe tan o sarrahni ha alqur'ani en ɗon janga suratu ittaqillah wa kana bil mu'minina rahima o wiya rahmana ha toon ka hinnaye mako ɗo li'ani muminijo Allah her duniya go huwaniɗo lahira muɗum kanko tan hinnete amma her duniya ɗo wato kowa fu Allah ɗo moƴƴani ɗum oɗo yeeɗi oɗo yamɗi oɗo heɓa ko ɗumejum wato kanjum o wi wato lattiwɗo celɗo wato her laawol Allah jawmirawo ɗo ɓeddanamo her duniya ɗo maddan ɓeddaki duniya fi duniya her duya yastadrijuhu Allah ɗo landinamo ko woni landinaki ɗo bas goɗɗo ho e dabbawa muɗum ɗo ñamnaga ko tekkinta ko faynata ka par oɗo ñamna hanga tekka o hirta wato ɗum wiyete istidraj jawmirawo ɗo woori kefero her duniyaru oɗo waɗa ko o yiɗi oɗo weltinora be nemaji duniyaru ɗum tayan ngam o wala ko ɗumejum her lahira Allah bo hinnaye mum ɗuuɗi nde lattake woodi hayruji goɗɗi Allah hoddiri dow juuɗe heferɓe ɗo nafa ɓiɓɓe adama ɗo nafa takle Allah kanjum jawmirawo nde moƴƴere mo ɗuuɗi ɗo moƴƴanamo yawɗinanamo belɗi mako pat her duya o heɓata ko ɗume her lahira kanjum wato andi o wi jawmirawo foɗinanamo maddan wato foɗindaki her duya yastadrijuhu landinamo hatta ida ra'u ma yu'adun ha to ɓe jii ko ɓe inana to ɓe ji'oyi her lahira ko ɓe inana ko jawmirawo wolwi ha alqur'ani her ayaji mum laaɓɗe ɗe wato kala ke feere fo o wala hoyende her lahira o kalketeɗo har yangada to ɓe ji'oyi ɗum imma al adaba wa imma saa ma wato yangada wato ɗume ko jawmirawo hoddiri dow maɓɓe masalan kamɓe heferɓe her duniya ma ko jawmirawo feesinaniɓe ɗum woni on jamu e raha wato hande e fofturu e jawdi ɗum ta'anta e feere her duya ɗum tawi rabbe barki Allah seniɗo sallita dow maɓɓe wargoji be konuji masalan malla tawayeji hakkude maɓɓe malla daheki malla ñawuji jawmirawo nattinira ɗum banni feere her duniya malla bo jawmirawo seniɗo acca ɓe sabbitina ɗum her lahira ma wato hande ɓe ɗo nder nemaji man ɓe dargal daroto dow muɗum min siraril halqi lesɓe tagle
kanjum o wi wato to ni hande ɓe gi'oy ha ɓe gi'oya ɗum gaya ha ɓe gi'a ko ɓe inana ma yangada kal ƴalli babareki ɗuuɗi heewi ummatoje goɗɗe ko halkira noon Allah sallita zalimi en dow zalimi en toñiɓe dow toñiɓe woɓɓe feere tullanɓe ɓe halkaɓe ɓe wargoji ɗi wala sababu wato hande tawayeji non noon malla bo Allah sallita julɓe dow maɓɓe dow jihaadi wal asri e daheki e nangeki wato her duniya ɗo wa imma sa'a malla bo sa'a dargal almustamila kawtuka ala jahannam sa'a dargal ɗo mooɓi yite jahannama o wi fa yadkhulunaha ɓe naatange toon fa sayalamuna ɓe andoyma wato ɓe tammi andoygo kadi moye joni ɓuuri hallugo wato ase totton har lahira totton ɓe andoyta moye ɓuuri hallugo kadi na her duya ɗo na ngam margo wato hande masalan wato urulla duniyaru jawdi duya ɗum wiyete qiyasu wiide Allah ha lahira to totton ɓe tammi andoygo kadi wato fa sayalamuna man huwa sharrum makana waɗa fu jungda sese ɓe anduma man huwa sharrum makana moye joni wato hande ɓuuri hallugo nokkure ɗo ɗo ɓabalni ha o wino khayrum muqama ɗum wiyete balaga alqur'ani ɓe andoyan moye joni wato sharrum makana wa aɗa fu wato hande ɓuuri tampugo jungdan walloɓe ɓe heftan kadi yande man wato sayɗanuji ɗiwe gondinogo sayɗanuji barrino ko ɓe ndewanno her duniyaru waɗannoɓe wato hande masalan nde goɗɗe masalan ndewoɓe labbi ko bo wato hande rewannoɓe dinaruje ɓe dirham ɓeɗo ɗaɓɓita duniyaru tan malla woɓe dundarɓe tan ɓeɗo ɗaɓɓita siha maɓɓe ɓe aafiya maɓɓe tan malla wato ɓeɗo ɗaɓɓita maalu tan sa'i man ɓe tawan maalu maɓɓe jawle maɓɓe go nafoyta ɓe ngebake hoore maɓɓe wato nden ɓe duumake bo nder bone ha abada kanjum omi fa sayalamuna ɓe anduma man huwa sharrun moy on wato ɓurɗo hallugo makanan nokkuyande man waɗa fo ɓuuri tampugo jungdan walloɓe awanan walloɓe ahum yelaka kamɓe heferɓe na o wi amil muminun ko mumini en wa jungduhum moɓe maɓɓe kamen andi ɗum shayaɗinu a shayatin ɗum sayɗanuji on yatura ɗum sayɗanul insi ko saytanul jinni sayɗanul insi kam ɓi adama on nden wato o woppake lawol Allah o woppake lawol annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam ha o warti ɗum jinnawo ɗum sayɗanu non ko latta ko nafata ka pat o wonay toon ko torrata pat o ɗon toon wato hande ɗum wiyete sayɗanu wi adama sayɗanu wi adama hunde nafoore ka pat o wola toon hunde torrore pat bo o ɗon toon toni on tawi hunde torrore o lii ka pat haala ma ko ɗon toon hunde ko nafata o pat o wola toon o wiyete shaytan o wi wa jungduhum jay wato jungdu heferɓe a shayatin sayɗanuji wa jungdul muminin jungdu mumini en bo moɓre mumini en bo wato alayhim ɗon dow maɓɓe almalaika malaika en mumini en ɗo wallotira hakkude muɗum nden malaika en bo ɗo do'ana ɓe ɗo walla ɓe alhamdulillah bismillahi rrahmani rrahim ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله سبحانه وتعالى ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا jomirawo seniɗo nde wolwino haala heferɓe her aya salino har ayaje calunoɗe waddi haala mumini en bo alqur'ani ɓeddan ɗum kayum yo heferɓe bo alqur'ani wato hande kamɓe kam wato hande ɗum ɓeddanan ɓe majjere on wa ida tutla alayhim ayatuna bayinatin qala alladina kafaru lilladina amanu ayu lfariqayni khayrum maqaman wa ahsanu nadiya ila qawlihi ta'ala qul man kana fi dalalati falyamdud lahu arrahmanu madda
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا جمرا أولنا خلال سكا آيات سالون ولو لاتو واتو هر مجر كم جمرا أولو بدنا مواتو هند مثلا نما جمودون her duniyaru ngam ɗum lattanamo istidraj lanjinaki o faydata be majum her lahira nden wal amru bil aksi her muminijo bo ha jawmirawo holla yo muminijo ko oɗo ɓesdana ɗum imanaku kanjum o wi wa yazidullah allah seniɗo ɗo ɓeddana allahina ɓen ihtadaw handitiriɓe be imanaku oɗo ɓeddana ɓe hudan kanda bima yanzilu alayhim min al ayat be ko jippata dow maɓɓe ɗum woni o ayaji alqur'ani kala nde ɗe jippi fu wato ɗum ɗo ɓeddana mumini en wato handitare heferɓe bo sayɗanu wato hande ɗo wonnana ɓe wato kala nde alqur'ani jippi fu ɗum ɓedda ɓe wato dowgago her majjere wal amru bil aksi her mumini en allah ɗo ɓeddana ɓe wato hande sababu imanaku maɓɓe kanditori imanaku ɗo allah ɗo ɓeddana ɓe kanda be ko jippinta dow maɓɓe ɗum woni o ayaji alqur'ani kala nde ɗi jippi fu ɗe ɓeddana muminijo wato hande kanda imanaku ɗum ɓesdoto ustoto ɗum wiyete konngol wato hande sahingol rajihiwol ha ayimma en wi adama imanaku mako o ɓeddorto wato ɓe ɗowtanaki allah kala nde o waɗi kuuɗe boɗɗe fu annora imanaku ɓedda her mako kala nde o rammiɗi her kuuɗe boɗɗe malla o waddi kuuɗe kalluɗe fu imanaku mako ɗo usto ngo hadisewol bukhari ɗon wato hande masalan tindini noon ha ɓernde mako takkoya to lattake wato o hedda her mboɗenga wato hande ha ɓernde mako ñiɓɓoya warta wato hayru natatande to muminijo bo wato kuuɗe muɗum ɗo ɓeddoro wato hande ɓedda imanaku mako kala nde o huwi kuugal bongal fu jawmirawo ɗo ɓeddana mumini en handitoriɓe imanaku kanda be ko jippinta ɗum woni o ayaje mako wato kala nde alqur'ani janga fu wato zadathum imana o wi wal baqiyatu salihat kuuɗe duumiɗe laaɓɗe الأعمال التي تبقى للمؤمنين وهي الأعمال الصالحة خير عند ربك ثوابا wato ɗowtaje kuuɗe mboɗenga duumotoɗe koramɗe kandi wiyete albaqiyatu salihat tafsiroɓe alqur'ani tafsiri ɗum ɓe ɗowtaje nder ɗowtaje ɗo as-salawatul khams wakkatiji joyi be kalimaji zikri albaqiyat subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wato kuuɗe ɗowtaje ɗe wato kanje ɗe koranɗe hiya ta'at tabqa li sahibiha ɗiɗe korana wato jawmije wato jawmirawo winda ɗe fi illiyin ha deftere wato kuuɗe salihi en bindete her andal allah hayrun kanje woni ɗe hayru ɓuri inda rabbika her jawma wato ha ɗo ulama o wiyata hayrun ɗo nafalu tafdili ɗum nufa binnisba wato ngam ha ɗum fendana ko salino ngam ɓe a wino wato hande eferɓe ha de konngol mako ayul fariqayni hayrun muqama kanjum woni wato hande masalan munasaba hayriya to nanu e kuuɗe heferɓe kam wala hayriya hetton kanjum o wi wato kuuɗe mumini en ɗo ɗe hayru inda rabbika her jawma sawaban barjari wa hayrun ɓuri maraddan wartorde bimana ma yuraddu ilay ko lorante ɗum wa yurja'u coƴƴitane woɓɓe feere tafsiri maraddan ɗo naf'an nafakka ngam ha luga arabiya wato radda ɗum wi'e naf'u wato hayrun nanfa'a wato ɓuri nafakka o wi bi khilafi amalil kuffar ko luuti kuuɗe heferɓe kanju tafsiro o wi wal hayriya huna fi muqabalati qawlihim ayul fariqayni hayrun muqama خيرية مغوبيها خير عند ربك ثوابا وخير مردا له أفل تفضيل نفاق يكون نون defondor taake ɓe kuuɗe ɓeyama sakko ha wiya kanje ɓuri ɗeya kanjum o wi ɗum wari ha muqabalanko ko femdanta konngol maɓɓe kamɓe winoɓe
ayul fariqayni geɓeɗe ɓurino heɓre heferɓe na muminin hayrun ko ɓuri muqaman wato hande faɓɓande o wi afara'ayta alladi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada اطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا يوم راو سنيد أولينا هالا هفر بهركو آرتي عموما دن أولي هالا كيفر قطبكو ديكو إما إن تفسير موجب بتفسيره بكم بيتر آية لنبي وجب بيتر عاصي ابن وائل kanko o kefeero kanko on baba amru bnul as wato amru bnul as nder sahabo en annabijo sallllahu alayhi wa sallam lolluɓe tilmuɓe baba mako ɗo wiye al-asi ibnu wa'il yo en andi amru bnul asi bo dañi abdoullahi ibnu amrin o goto nder abadila abdoullahi en lolluɓe nder sahabo en ɗo yo wato mama abdoullahi ibnu amrin man wiyete asi o al-asi ibnu wa'il o kefeero o maari kefera ko dundaro sababu maako ko ulama u tafsir wiyata aya man jippi haala maako woodi goɗɗo ɗon no tokka mo ñamande sahabojo annabijo sallllahu alayhi wa sallam biyeteɗo khabbab ibnu al-arat khabbab ibnu al-arat ɗo tokka mo ñamande khabbab o kilajo o baylo wato hande to ɓolinowojo wato hande jamɗe ɓe kañeri e sardi o baylo wato o kilajo kanko habbabu o nden o huwani asimnu wa'ilin wato hande o ɓolinani ɗum wato hande kañeri muɗum o huwani ɗum kuugal kilaku nde o timmini kuugal goo on goo yoɓaymo asimnu wa'ilin yoɓaymo o ƴamti ɗum o wari ha o ƴamta ñamande goo on goo jancimo o to on go salimo yobgo wimi yoɓatama sey to a wurti dina ka gonɗa ɗo a wurti a acci tokkago annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam wimo banni wala alaqa hakkude ñamande maako be haala dina maako wimo banni nden kanko bo o jaabi kefeera goo kanko khabbab ibnul arad o jaabi kefeera goo wimo mi wurata ha maaña ha a maaya a ummitine nga o andi kefeera ɗo yankiri ummugal wato mi wurtata dina ka wato ha a maaya a ummitine na ngayata a waɗimo mi wurtoto a ɗum boliwgol on mi mayata wato ande mi wurtata kani ha maaya ummitineɗa se wa'ilugo to wato ɓi wa'ilugo asimnu wa'il wiyatamo yo ase mi mayan mi ummitine du to mi mayan mi ummitine ka se to mi ummitinama yo wato totton mi tammima yobgo mi heɓan jawdi be ɓiɓɓe ɗuɗɓe ha toon wato nder jawdi am man on mi yobrete o woli ɗum dow jance wato o janci habbabu o wi yo nden ka muyanam kadi ha to wato mi ummitinama mi yoɓoye totton jawmirawo jibbini aya ka wato haala maako ulama u tafsir wa tawil ɓe mbi wato sababu nuzul ɗo ɗum tongortake ɓe goɗɗo man al-i'tibaru bi umumi al-alfaz la bi khususi al-asbab ko taskitete ha ayaji al-qur'ani wato ande lafaduji man on bayɗo ba mako fu aya man li'animo jawmirawo bi afara'ayta alladi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada afara'ayta yeccam de ɗo ɗum wato istifham wato ande bi mana akhbirni lakinnahu ɗum bolirgol arabiya ɗum wari bo ha nukta balaghiya har anduɗo arabiya wato abbirgo wato a fara'ayta ɓe wigo akhbirni a fara'ayta ɓuri hilnugo her bolle ko woni o noon ba wato yiigo kam heesi nani wato a yiyayna won mana amma mana man akhbirni ba wigo a fulfulde to aɗa yewtida ɓe goɗɗo lalle wato aɗa yewtamo haala na umrimo o laara aɗa lalle ni kaza kanjum wiyete a fara'ayta alladi kafara bi ayatina ya annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiile wiyam le yeccam le on wato hufraniɗo ayaji amin kanko on wiyete al-asi ibnu wa'il al-asi ibnu wa'il ɗum kefeero ɗum walidu amru ibnul as en andi amru ibnul as kanko omti berniwol leddi misra ardaman ko asi o wato kanko bo holli en dinana ɗum leñol wato dinana ɗum leñol ɗum tokkago allah e tokkago annabiyu sallllahu alayhi wa sallam
na wato haala daydal wiyete noon yo kanjum ɗum aasi o dundaro kefeero ɓikkon maako fuu sahabo en tilinɓe nden o wiyata Khabbab ibnul Arat Khabbabu o ɗum sahabojo nder sahabo en artuɓe silmugo qa'il lahu Khabbabu biiɗo mo tub'atu ba'da al-mawti والمطالب له بمال معطوف على خباب القائل له تبعث بعد الموت والمطالب له بمال خباب أبيد أمو أمتين تبعه مايده كاين وني دبيرين وبو جودي واتو نجتino wato hande sababu man khababu dum baylo wato kilajo den den asim wa'il huni mo kugal kilaku o huwani dum yo baymo wari jamtugo den wiyata mo seeto a hufdi mi hokkete to ni a hufray kam yoɓatama nden o wiyata yo wimo lan aqdiyaka hatta takfura bi Muhammad wimo seeto a hufrani annabijo Muhammad a fewni ɗum nden mi yoɓe nden o jaabimo lan akfura bihi hatta tamuta summa tub'as mi hufranoyta annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ha maaya a ummitine nde o andi on nan ɗo yankiri ummugal se on go waddanimo jance wa inni la mab'usun min ba'di al-maut fa sawfa u'tika idha raja'tu ila malin wa wuldin yatama atemi ummitinteɗo ɓaawo maayde yo nden kamuy haa to mi maayi wato mi ummitinama toon kadi mi yoɓe mi tawoyan jawdi ɓe ɓiɓɓe ɓe ko ɗume fu toon mi yoɓe wimo banni o janci jawmirawo jibbini aya ngam majum holli ko wafuta janca wato jance ɓuri hallugo nder keferaako fu istihza o waɗi o wi la utayanna o wiyata on man wato mi hokkema ala takdiril ba'thi do koddirol ummugal ngal mbiɗa ɗo mi hokkema malan jawdi ɗuundi nakira ɗo yadullu ala al-kasra haɗo wa wulda ɗum qira'a haɗo woodi jangirɓe wa wulda nder qira'aji mutawatir woodi mo jangiri ɓe turgo waw e howgo laamu nder qurra'u en wato ɓe jangiri wato wa wulda to qira'a mutawatir wa walada to ɗum ɗiɗi fu ɗum nakira haa ɗo mi hokkete ɓiɓɓe ɗuɗɓe jawle ɗuɓɓe har lahira mi yoɓete fa aqdika mi yoɓe qala ta'ala jawmirawo wi attala al-ghayba am ittakhadha inda arrahmani ahda ɗo wiyete ha andal jadali ha wato janguɓe wato andal aqli ɗo ɗum wato nder bahsu andal jadal wato jawmirawo wiyata no andiri kadi nda andal ma kam salata kuje ɗiɗi ma o andi birni ɗum kanko o andi birni ɗum malla bo o dawridi kadi ɓe jawmi ko o hoosi alkawal Allah hokkan mo jawdi weɓi ko har alakhira ɗiɗi fu wala ɓi adama wala no andora ngaybu se wahyu wato se to wahyu iwi her Allah malaikajo waddani mo birni ɗum nden andinamo na o annabojo no andirta ngaybu to alkawal ngale wonata hakkunde kefeero ɓe jawmum nden har lahira ummitinan mo hokka mo jawdi ɓe ɓiɓɓe o fewan tan wato ɗum wiyete ilmul jadali attala al-ghayba am ittakhadha inda arrahmani ahada la thalitha lahuma wato ɗum ɗo wiyete yala ka o ɗelliti dow ngaybuna ngaybu ɗo hunde wirnide nde andata ko seera Allah har surawol jinni qul uhiya to jawmirawo wi fala yuzhiru ala ghaybihi ahadan illa man irtada min rasul yimɓe ulama'ul usul modiɓe tafsir yimɓe usul ɓe mbiyo wato to ismul jinsi la fama ha ma'rifa ɗo ka yimɓe arabiya wato to inde jinsi la fama ha ma'rifa nder siyangol umum woni nder singaji amma gaybi hiɗo gaybu ɗo ɗum jins nden la fama ha ma'rifa hiɗo damiru ɗo nder arafu wato hande al ma'arif damir jawmirawo wi ɗellitintako goto fu o hollata ɗum gaybu sey to lattake mo o yerdi lattake bo nulaɗo mako yo en andi ƴawugo andal ngaybu kam wato wala no lattoro har kefeero o wala no andira ngaybu attala al ghayba yala ka o ɗelliti dow ngaybu Allah wolino bo en andi ha wato suratul jinni to fala yuzhiru ala ghaybihi ahada ɗo wato ɗum singa wato hande masalan ɗum nakira wari ha siyaɓum nafi ɗum bo nder singa umum ɗiɗi o noni ha toon ahadan ɗo nakira nden fala yuzhiru ɗum nafiyu wato to nakira wari ha siyaɓum nafi bo wato huuɓi ko moyjo Allah hollata ɗum gaybu se mo ittitini illa man irtada min rasul se mo o yerdi mo woni o nulaɗo mako yo ase wato on man ɗo fewitan wala alkawal hakkunde kefeerowo bo e rahman sakko ha anda andal wato hande
wato to ummitini heɓan to ummitinama heɓan kaza ɗo yande majum kamɓe arab en nde lattake wato ɓe ɗo faama balaga no fanti yaake majum wato ɗum tampinimo masin wato doƴƴimo masin wala jawab attala alghayba wala biyan ɗo waɗi tilawo dow gayb am ittakhadha inda arrahmani ahada wala biyan ɗo noon o fewtan attala alghayba yalaka o ɗelliti gaybuna hunde wirnide andata ko seeɗatal wahyu seeɗatal wahyu on gaybu andirte wato to lattake goɗɗo ɗo ƴaaya andugo andal gaybu ma o pewowo tan malla bo o waliyu shaytan wato to ɗo lattata tataɓol ka wooda e ko waɗi wooda ngam alqur'ani nasti annabijo wala ɓaawo annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam en ɗum janga surawol ahzab ittaqillah ha ton jawmirawo wi wa khatama annabiyin allah annabijo sallllahu alayhi wa sallam muhammadu ɗo wala annabojo ɓaawo maako kadi ya derɗirawo muminijo allah to a yi goɗɗo ɗo ƴaaya andal gaybu oɗo wiya woodi ko andi ko warata jango malla ko waɗi kaza birni ɗum o yeccete o goto nder yimɓe ɗiɗo ma o pewowo tan o fewete o anda malla bo o waliyu shaytan o walojo sayɗanu ɗo wujja wato gaybu waddanamo oɗo ɗowtani ɗum o ɗowtanaki allah o ɗowtanaki annabijo sallllahu alayhi wa sallam o on wiyete andowo gaybu alkahin gumejo buudejo masalan nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ƴamama sahabu on ƴamimo haala kuhan haala gume en buude en ƴaƴanɓe andugo birniɗi nden annabijo wi laysu bi shay wala ko ɓe goni sam sahabu en wiyata annabijo sallllahu alayhi wa sallam na ɓe ɗo jecca cuuɗiɗi hunde wirnide ɓe ɗo yecca annabijo wi yeccugo maɓɓe suuɗi ɗum ɗo ɗum sayɗanuji wujjata habaruji her malaika en to daadi ɓe kalimaji man ɓe kalimawol gotol waddana waliyu muɗum wato ketiniɗo ɗum yeccamo nden o hawta ɓe pewete merre kanjum saha feere to buudejo yecci ɗum latti gonga go ɗum ko sayɗanuji nani no wujji no nanɓe her malaika en nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam oɗo jooɗi yande feere wato o yi annora wato hande fecci daga horre bana horre ɗofata en mbiyata ɗo o ƴami ɓe sahabo en ko mbiyoton to on gibanni en mbiyata horre ɗoofiɗo wato sahabo en maako ɗon jooɗi ɓe maako ko mbiyoton ɓe mbi her jahiliya ka ko min mbiyata to min gibanni min mbiya wato hande goɗɗo mawɗo maayan malla bo min mbiya goɗɗo mawɗo dañete ni on wato jahilin ko en hitirta ɗum nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wi kay ɗiɗi fu na ɗum kanjum to ni on gi jaygol wurtake nder horre ɗo ɗum wato hande masalan ɗum rajmul shayatin ɗum fidgo sayɗanuji on sayɗanuji dundari almarada min al jinni wa shayatin dundari sayɗanuji jinni sayɗanuji ɗo tanaki allah keferi ɗi mbaɗɗidiran diga dow mbeɗu leddi ɗi waɗa dow ɗiɗo ɗaɓɓita habaru asama to ɗi jeeyi ha dogo jawmirawo seni ɗo umra wato malaika en wato hande mbaɗa wato hande masalan yiita daga koode go wubaɗi fiɗaɗi kanjum on wato hande nder hikma ko waɗa koode ɗum latti ɗum zina li samai duniya ɗum marajimu shayatin rujuma li shayatin en ɗo janga suratul mulki tabara yo nden koode go to fiɗi go sa'i go wafa sayɗanuwol go heedugol dogo nangol habaru go heere halkangol wulangol feere bo ngol jiija feere ngol lattangol jinnawol waɗa jinnawol wato feere ngol daada be habaru go ngam habaru to wahyama diga dow asamanji joweeɗiɗi wato tokka wato wargo ha asamayu duniyaru malaika en ƴamƴamtira maga qala rabbuhum wato ko jawmirawo mum wi qalul haqqa ɓe mbiya jawmirawo wi kaza nden habaru go sayɗanuji wujjata waddana giɗo muɗum rewo sayɗan wer duniya gumejo ƴaƴanɗo andal gaybu go to o daadi be kalimawol go waddana giɗo maako wato kahingo kanjum watta sa e feere buudejo yeccama haala ɗum latta bo non wato ɗum ɗo na ɗum hunde kadi ɗaɓɓitirgo gaybu man ɗum kaɗa ɗum her diina islama nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o haɗi adama ɗaɓɓitira buudejo yecca ɗum birniɗi hadisiji cahiɗi en tokki en boli ɗum ha munasabat mo yehi ha buudejo ƴamimo o waɗi geddal to o gonɗinimo o wi kafara a hadisewol man modiɓɓe tawtilike feraku mako man to ni o gonɗini buudejo o yehi o ƴami hadisewol wi kafara ɓe tawtili kafara ɗo o wurti islamana ɓe mbiya o huwi kugal heferɓe ɓe mbi kufrun duna kufrin
to ni o dakkini buudejo ɗo andan birni ɗum ba Allah o hufri o wurti islam. to ni o wi o buudejo ɗo andan birni ɗum ba Allah andiri birni ɗum o hawti buudejo be Allah o hufri kanjum wiyete shirku ɗo ko o wurti islam. to ni o waɗay itiqadu noon o ɗonuma buudejo andan ɗon bo kafa wato o hufri ɗume kufrun duna kufrin bimana o huwi kuugal heferɓe. har hadisewol muslimi ɗon ya ihwan to goɗɗo yehi ƴami birni ƴami buudejo ngam ha yecca ɗum birni ɗum Allah jaɓata juule mako balɗe 40 ka ɗum hunde mawnde. ngam ko waɗi ɗum mawni ɗo bo to mi yeccima a faman derɗirawo ngam o wi ha o hiila jawmi ko la hawla wala quwwata illa billah. Allah hoddiri kaza ha o ya o laara wato o heɓa kaza o tarta hoddiro e Allah go wato yenata dow mako. ɗum ɗo hallini ɗum ya e to an tartatako yato ko nafata hoddirore kam do'a torgo Allah wala ko ruddata hoddirore se torde Allah se torgo Allah na yaago ya anditoya ko Allah muuyi tartoya ɗum waɗatako yo kanjum ɗum hallini ɗum wato yaago emoya buudejo ni kam noy woni o fewa ɗum jaɓa malla sala ɗum pat ɗum junuba makka wato masalan to ni oɗo waɗi itigadu buudejo ɗo andi ba Allah o hufri to ni hande oɗo waɗi itigadu buudejo andi amma na ba Allah o huwi kugal heferɓe nden julde ma ko jaɓatake balɗe 40 ɗum hunde mawnde ya ihwan ko waɗi munasaba en boli ɗo haala ngaybu ngam jahidijo goɗɗo wi'a yo wayne kaɗo yecca birniɗo walojo on walojo yeccata birni ɗum walojo ɗum wato ko woni walangal Allah ɗum imanako e kulol Allah kulɗo Allah o yewtanta ko fe'anta be alqur'an e ko woni noon fala yuzhiru ala ghaybihi ahadan illa man irtada min rasul. walojo Allah oɗo janga suratul jinni oɗo janga surawol wato qul uhiya ɗo oɗo andi Allah on wi Allah ellitinta dow ngaybu muɗum goɗɗo fuu sai mo o yerdi mo woni o nulaɗo Allah o andi bo nulaɗo Allah wala ɓawo annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o waliyullah o suklanta kon noon ya derɗirawo wato andugo ngaybu herorake Allah on andi birni ɗum kanko bo andinta birni ɗum ɓe o andinta bo nulaɓe maako yo kanjum ɗum haɗo jawmirawo nde hujjake kefeero o ɓe andal jadali attala alghayba am ittakhadha inda arrahmani ahada yalaka o ɗelliti dow ngaybuna o ɗelliti dow birni ɗum na alimahu o andi ngaybu waɗatako wala no o andira ngaybu wahay waranimo na wa an yuta ma qala o andi ɗum wato hande no o hokkete ko o wiiɗo to maynama o hokkete ɗum o andi ngaybu wato woodi wahay waranimo wastugniya bi hamzati l istifhami an hamzati l wasli fa hudifat ha ibara ha attala ɗo wato hamzaje ɗiɗi wonanno ɗon wato ittala ɗon no hamzatul wasli nden hamzatul qat'i mo istifhamu naati ɗon hamzare waslu moytama kanjum o wi jaynitorama be hamzare istifhamu ha ɗo acci hamazare wasla nden hamazare wasla moyta wato bawigo a ittala nden wato hamazare ittala moyta heyni torama be hamzare wasla kanjum o wi wastugniya bi hamzati listifhami an hamzati lwasli fa hudifat amma labo ittakhadha kanko o jogitake ahadan alkawal inda arrahmani ruuɓa hinnayejo o jogitake alkawal o andi wato jawmirawo hokkan mo ɗum laaru bo qur'anu mari balanga fanti ha ɓuri sembe masalan ya ihwan ha ɗo ɗo nder inɗe Allah fuu o hooƴi inde wako rahmanu won o waɗi ha ɗo wato to en ɗo ɗemta arabiya seɗɗa seɗɗa en mbiyan kulni ɗum man nder inɗe maako fuu ha ɗo o waɗi arrahman holli en ɗon bo goɗɗo ko famata to na ngam hinnaye Allah neɗɗo fu fota no wi'a banni lutta ngam Allah hinni mo on hinnaye mum ɗo huuɓi nden o waɗi aggare hullinde nde oɗo lutti oɗo wi'a ko o yiɗi ɗum ɗo reeni sey yande wato hoddirore jawmirawo wara yande o mayata yande o halkata kanjum wato hande sifa o wiyay rabbu haɗo o wiyay jabbar o wiyay qahar o wiyay muntaqim inɗe mako fuu am ittakhadha inda arrahmani ahada ha famna goɗɗo ngam hinnaye Allah kuuɓɗo ɗo huuɓi julɗo e kefeero goo fuu kanjum lutti asim nu wa'ilin deydey ɓaawo kalimawol ngol o wigol jance ɗo o wi ammalla ittakhadha wato kefeero o jogitake ahadan alkawal woodi alkawal gongal o jogi inda arrahmani er huuɓa hinnayejo o andi to o ummitinama ɗo o heɓan jawdi o heɓan ɓiɓɓe heɓa o yoɓra khabbabum nul aratina ɗiɗi fuu wala wato ɗiɗi fuu wala wahi waranaymo wala alkawal maako hakkunde maako e Allah ngam wala alkawal wonata hakkunde
kefeero e jawmum. Julɗo kam ɗo mari alkawal hakkunde mum e rahman e ko woni alkawal julɗo. To ni julɗo wato hande o lattake o muminijo Allah, o ɗon nuɗɗini Allah, o nuɗɗini annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kalimawol simtirago ngol o simtiri la ilaha illallah muhammadun rasulullah, o huuri bana no o wi ngol ɗo nder ɓernde maako, o juuli, o suumi, o zakki, o hijji. Alkawal Allah, Allah nadatamo yiite. Allah seni ɗo hisnan mo lahira, ɗum alkawal Allah bimana ina Allah, ɗum alkawal Allah fistata ina muɗum. Kanjum wato kefeero nde waɗay noon ɗola alkawal her jawmi ko o wi bi an yuuta o woodi alkawal no o hokke ma qaalahu ko o wi ɗum ɗo. Jawmirawo wi kalla na noon de wato kalla ɗum watta ba o wi ɗo, wato na noon, na ba o numata ni. Kallaji ha alqur'ani fu anduɓe alqur'ani ɓe mbingol on fuɗɗi, wato ha surawol Maryam ɗo ɗon kallaji fuɗɗi nder alqur'an. Ayimma en jangoɓe alqur'ani jagganiɓe ndemodi ɓe ɗon ɗi fuɗɗi yaago wato hande ragare alqur'ani ɗi 33 ɗi 33 pat bo her suraji makkinkeji. Yimɓe jagganiɓe alqur'ani wala ko ɓe luttani andal ko petel her ɗon, ko a wari a tiiɗi pat a tawa ɓe artima ɓe tokkiti alqur'ani fu, ɓe tawi kallaji nder alqur'ani fu ha ɗon on fuɗɗa, wato ha nisfu raga, ha nisfu ɗiɗaɓo ha alqur'ani banni ɓe limi ɗi ɓe tawi ɗi 33 ha alqur'ani no noon ɗi foti. Ɓe tokkiti wato ha bahsuji man ɓe tawi wato hande nokkuje joyi ɓe tawi nokkuje joyi ha wato ɗum bo haala ɓurra'u en ha darete dow muɗum e no fuɗɗitirte, wato ɓe ɗo luuri hal dago to dargo dow kalla, fuɗɗitira kallana ɗiɗi har surawol ngol ka fu ɓe potti dow majum, daroto dow maji, woɗa bo fuɗɗitirgo. Ko wiyete woɗugo fuɗɗitugo ɗo wato mana wonnata ɗum wiyete wato masalan woɗugo fuɗɗitirgo, ɗum ɗo tokkotiri surawol ngol babe ɗiɗi, wato ha ɗo daroto dow kallaɗo, woɗan bo fuɗɗitirgo wato be magol ɗo ittifaqul wato ɓurra. ɓe luuri wato ha wato dagoto darago dow man wato har goɗɗi feere ɓanni, wato kallaji man ɗo mana man bo ɓe ɗo luuri. Woɓɓe feere wi ɗum mana man jazru, ɗum ba telɓango, woɓɓe wi mana man na'am, woɓɓe wi mana man hasaba siya, deidai wato ande no manaji man tokkidiri. To en laari her ha siya ɗo wato deidai no o wolwi ɗo wato tilim ɗum masin. O wiɗi fumaji ɗi bolwama ha suraji alqur'ani, har suraji alqur'ani lattiɗi makkinkeji, wato suraɗi jippuɗi her makka ɗi wolwama wato her suraji makkinkeji. ɗum ɗo o wi har suraji 15 bo kap nder alqur'ani har suraji 15 on kalla woni her muɗum, ɗi fu bo ɗum suraji makkinkeji. Limgal kalla bo ha alqur'ani 33 nden modiɓɓe man sendi ɗum fa wato geɓe tati fayin. Goɗɗum feere dagoto darago dow muɗum to ɗo jange ngam tilawa ɗo, wato goɗɗo ɗo janga ɗon nana ko ɗum wiyata on belɗum, andi ɗo ka to o dari wato handai, wato hande to fuɗɗitan mana man woɗata. Wato hande goɗɗi feere dow kallaji man daroto dagoto darago dow mum e dargo yeeso majum fuɗɗitire be majum. Yo ɗum ɗo wato hande masalan gonɗi ɗiɗi her surawol ngol ɗo ɗum fottal dagoto non. ɓe luuri bo her goɗɗi feere dagoto dow man darago non na ko dagata ko ila akhir ma qaalu. O wi kalla, jawmirawo seniɗo wiyata wato kalla na ba kefeero o yikkata na non dey, ay la yuta zalik, o hokkatake bolwa ɗum wala ko o heɓata her lahira. Nga o nuɗɗinayi Allah ɗume o heɓata toon, o wolwir ɗum dow jance. Amma nda ko jawmirawo wato hande jibbini aya ngam maako e ngam ha findina ba maako fuu. Sanaktubu, jawmirawo wi min binduma ma yaqulu ko wiyata. ha ɗo ulama'u ta'wil tafsiroɓe alqur'ani ɓe wi windugo ka windake ma sini wolɗo littakid kanju wato tafsirowo meɗen aljalalul mahalli rahimahullah o tafsiri na'amuru bi kadbi min umra winduki, wato dede o wolwi ɗo windake, na goɗɗo tamma o ɗum windaka ɓawo ɗum min tammi windugo wato min windi windugo kam. woɓɓe tafsira ha pellel man ɗo sanuzhiru lahu anna katabna min banginan mo o tammi laaɓanan mo o tawan min bindi ko o wiɗo ni woni woɓɓe ko tafsiri pellel man. sanuzhiru lahu ma katabna min banginan mo wato ko min bindi dede ko o wiɗo, wato junuba majum be yangada ma ko er lahira o yima ɗum o tammi yigo ɗum wangan. hayna amuru min ɗo umra bi kadbi winduki ma yaqulu ko o wiyata ɗo, wato ɗum ta'wid malla bo sanuzhiru lahu
ma katabna sanuzhiru lahu wa nuallimuhu anna katabna qawlahu wato min bindi kongol maako kallungol ngol wato haa ɗo shaykhul mahalli rahimahullah wato o wi na'muru bi kadbi ɗum ta'wil wato ko woni non ɗo kala nde fiili wolwama fu masdar famete ha dalalaji anda ɗum ha basu ilmul akli ko usul wato ɗon ɓe andata haala dalalaji ɗo ɗum dalala tadammuniya wato kala nde fiili wolwama fu masdar famama kanjum wato wi na'muru bi kadbi ma yaqul wato min umran wato winduki ko wiyata ɗo wa namuddu lahu min al azab min ɓesdanamo bo yangada maddan ɓesduki min ɓeddanamo yangada wato nanema o kefeero o jangitetoyɗo o duumotoɗo nder yiite nden sababu konngol ngol ɗum ɓesdananmo jawmirawo akkadni ɗum be masdar ɓesdaki se Allah andino ɗum foti ayna ziduhu bi dhalika azaban fawqa azabi kufri min ɓesdananmo be sababu konngol maako ɗo yangada ko woni dow yangada keferaku maako wonarisuhu ma yaqul jawmirawo wi min ko sabo ko o mari ko wiyata ɓiɓɓe ɓe wato hande jawdi ɗo o attan ɓe o yaha lahira o tembo bimana o hotan lahira ba o wardino her duniya wala ko o dillidata ɗum woni o jawdi Allah mari ɗum wala ko o yaadata kanjum wonarisuhu jawmirawo wi wato min ɓortanmo ko o mari her duniya ɗum ngam wala ko tilmi her kefero ba jawdi ko tebbirta fu jawdi ɓe ɓiɓɓe ko wato hande yimɓe mako yande o mayata ɗo o dillan o tembo bi ma'ana feere mako bo o wardino wato ɗum ɗo ɗum heƴi kowa fu waaju ko ɓi adama tilminta her duya fu mare muɗum wala bo ko o yaadata ko ɗume kanjum o wiwa narisuhu bi ma'ana min ɓortanmo bi ma'ana ban miras wato min kosan ko o mari ɗo ma yaqulu ko wiyata min almali jawdi wal waladi e ɓiɓɓe ya ihwan ɓi adama wato tadana wato duniya o waɗa duniya ka ɗum saare ƴattorde lahira ko heɓi her duya fu o ɗaɓɓira ɗum lahira to o heɓi jawdi o naftorandi har ko jawmirawo yiɗi wato hande o daaya hutinirgo ndi ko jawmirawo wayi o ñibra ɗum juulurɗe taw o ñiɓa ɗum har nokkuje ɓe geddata Allah taw o waɗan noon ngam to waɗi juulurɗe ɓe ɗon juula ɗo wato o heɓan baraja wato hande ngam kuugal mbondi o waɗi ɗum lattaki wakfu to goɗɗo maayi kuugal mum ta'i se wato ittitinaɓe ɗon nder majum darnuɗo jawdi mum wakfu ko wiyete wakfu ɗo ba juulurde o waɗi hubusu o ñiɓi ɓe ɗon juula ton wato hande masalan ɗum ɗo masalan wato hande ɗum naftanmo amma to o hooyi jawdi maako o nafta o hooyi o ñiɓi her ko jawmirawo seniɗo yerdatako wato suudu geddal ɓeɗon gedda Allah her ɗon wato kanko waɗi ɗum bo wato o maayi nden gedde goɗo hotanamo kanko asisni ɗum ɓi adama numa ɗum fayin kanjum wato hande to ɓi adama masalan jawmirawo jarribiri ɗum be maral o ho'a maral man o naftoro her ko jawmirawo yiɗi ngam ha ɗum nafamo kanko on inna allaha ganiyun hamid jawmirawo kam o jaynitiɗo gettaɗo ala kulli halin kanjum wato hande o anda jawdi o attan ɗum ɓawo yande o warano duya o wari o feere maako se to ɓe ko ille pol duya ɓe suurimo masalan yande o hotata lahira bo o hotan feere maako se to ɓe ko ille pol kasanke maako tan o dillidata wato her haɓrire maako kanjum ɗum ta dango maral kam wato hande toni o naftoray ɗum her ko Allah yiɗi yerdoto ɗum hunde hilgo mere ɗum nafata nden wato hande masalan yimɓeji maako ɗo kaaɓi nde o maayata ha ɓe botoro ɗum wato ɓe ɗo kaaɓi mo ɓe jiɗamo o neeɓi yande o maayi bo o weltani ɓe jotta ka o maayi yo ɗum ɗo o andata yo faggudu jawdi ndi o faggudu o dillidande haala man laakira wato ko woni noon o ƴamteteɗo ha to o heɓi ndi no o heɓiri ndi ha to o resi ndi bi ma'ana o resi ndi ha Allah yerdotona o hijjiri ndina o waɗiri al umrana o rewri Allah na yoɗo ɓi adama mo Allah hokki ɗum ɗuɗɗum be pamarum fu taskito wato yande nde ɓe mbiyata wayne mo Allah hinni to o julɗo yande man nde yalanmo ɓe mbiyan wayne mo Allah hinni bi mana o maayi yande man ɗo nde yurumde her ɓi adama masalan o seeda be ɓikkon maako jurum koy maayde to wari ɗo renata ha koye mawna koye lettan atimme o yiɗi o sali fuu non rooɓe maako ɓe o tewi ɗo ɓe sendiran fakkat ɓe gartan ɓe jawar en rooɓe woɓɓe feere o yiɗi o sali fuu saaroji maako daada maako ɓurɗumo yidgo nder takle Allah fo o seedan e muɗum yo ɗum ɗo ɗo ɓi adama o taskana ɗum ngam wato yeeso goo wato to maayi ko huusiti yeeso maako ɗo ɗum duumi ɗum kanjum ɗum ɓi adama ko Allah moƴƴani ɗum o huutinira ɗum her ko Allah yerdoto jawmirawo wiwa narisuhu ma yaqul wato bi ma'ana min donamo ɗo
min koosa min ortamo ko o mari ko o wi'anno jawdi ɓe ɓikkon go o dilla feere maako o yatina farda jawmirawo wi orana min o feere maako yawmal qiyama yande dargal te kuuɗe maako la mala lahu wala walat ɓikkon walanamo jawdi walanamo kala ko wafu non gonɗo dow ɓeɗo duyaɗo ya ihwan kanjum taɓi adama waɗa yo himma muɗum her duya sayɗanu be nafsu wato hande ɗo esta ɓi adama nafsu ɗo yiɗi wato hande masalan wato o foftata o huwa wato hande gaji biɗi wajibiɗi dow mako ɗo yeebiɗi nden wato hande masalan lattiɗi wato karamɗi bo nafsu mako ɗo foɗiramo tun sayɗanu ɗo estiramo ɗon nden bo wade bo ɗo husiti ɓi adama anda bo yahan feere muɗum se kuuɗe muɗum kanjum wato handi o yaada be kuuɗe laaɓɗe kisnanɗe mo lahira mako wato o yaada be tawhidi booni o anda Allah tawhidi booni o anda annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o tokko annabijo her diina mako ɗum wiyete yaakago annabijo her sunna muɗum nden o huwa kuuɗe laaɓɗe o haɗita ko jawmirawo haɗi na kala kuugal fu jaɓetengal se to ngal laati laamgal so jawmirawo wolwi kuuɗe fuu o tindinira ɗe ɓe laaɓgo wato nde o wolwi kuuɗe fuu o tindina ɗe kuuɗe laaɓɗe kan kowoni o kuuɗe laaɓɗe ɗo tokkago annabijo sallallahu alayhi wa sallam banno o yettiniri diina wato o wi kuwe bano mi huuri sallu kama ra'aytumuni usalli khudu anni manasikakum kala dewe fu annabijo wangini fufu nden o eggiti lahira ɓi adama anda ɗum huura ɗum noon ɓaawo o sahini imanaku maako nden o tammo jawmirawo wi wa yatina o warana min ñalowmaare darngal fardan o feere maako la mala lahu wala walad ɗum yimɓe ɓuri tilmingo her duniya kanjum ɗum o seedata be majum ñande o maayi wala jawdi maako yaadata be maako e barzahu wala ɓikkoye maako ɓe fof o accan ɓe ɓaawo maako o yaha feere maako se ɓe kuuɗe maako to ɗe boɗɗe ɗe gidamo to ɗe kalluɗe o halki kanjum wato har saare taskaram en goni en taskan lahira ngam kisen wato no en taskirta lahira ɗo en andu ko woni yo bo ɗum kuwen ɗum tata en kuwa dow en anda tata bo en andi en kuwayi se to ɗum hawti en anda ko woni yo bo ɗum en kuwa ɗum no en andirta bo ɗatal annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanko tan ɗatal maako tan hisnata wato ngam kanko jaɓi diina her Allah yottinani ummatore maako banno o yottini ɗo to goɗɗo woppake laawol maako hisata no o rewri Allah fu to o tokkaki annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wala sawaba o hisata kanjum ɗum wato tiiɗen dokken annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jawmirawo wi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni arbaqara toni on giɗi Allah tokki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam اتخذوا من دون الله آلهة واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا فيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم عزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا قال واتخذوا من دون الله آلهة ɗum wiyete jinaya amma ɗum wiyete wato toñande ɓurde mawnugo nder toñande fuu wato ɗum yoni noon howuɗo ko Allah tagi nden rewi wato wala toñande yottata nde ngam nde halkan wato jawmirawo wi wattakazu hefer ɓe jogiti wato min dunillahi ko luuti Allah ɓe jogiti labbi aliya tan deweteɗi ɓe koosi wato hande ka'e goɗɗe ɓe mahi ɓe cehi ɓe mbaɗi inɗe maje way wato labbi maɓɓe kisnanɗi ɓe riskanɓe hokka ɓe risku hokka ɓe aljanna hisna ɓe yiite ɓeɗo ndewa ɗum wato ɓaddina ɓe Allah ɓe mbaɗi shirku yaake man heferɓe makka ya ihwan nden al-i'tibaru bi umumi al-alfaz la bi khususi al-asbab ko taskitete ha al-qur'ani huɓugo wato hande masalan lafazuji na wato be sababuji tan tafsiro o wima haɗo ay kuffar makka heferɓe makka yaake al-qur'ani nde jippa ɓeɗo mari wato hande labbi annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam er makka daña nder makka o nela o ƴewniri ɓe diina islama ɓe cali ɗuɗɓe maɓɓe ɓurna maɓɓe fu sali
wato ɓe uñi annabijo ha Allah seniɗo umri mo wurtago makka ɗum wiyete hijra annabijo wurtake makka o acci e ferɓer makka o fa'i madina hande hijra 1413 on yahata ɗo masalan ko annabijo wurtori makka hoti madina o wiye o waɗi madina toon duuɓi jowe wato hande masalan annabijo waɗi duuɓi jowe nden o lori o wari o omti makka hitande jowetatabre perol maako annabijo wari omti makka go o honi makka wato hande yaake majum labbi wato lawru jam'u labbi jam'u lawru man wiyete labbi wato labbi ko ɓe itti yande majum do suudu kaaba labbi he ferɓe ko annabijo fusi ton 350 lawru wayneru wato ko ɓe mbaɗani shirku kanju jawmirawo wi ɓe jogitake kamɓe he ferɓe makka yaake nden min dunillahi tana Allah ɓe jogitake al awsan labbi al awsan ɗo ɗum jam'u mufradu man wiyete wasan ko wiyete wasan be arabiya ɗo hunde rewande ko luuti Allah ɗum wiyete wasanu ko wiyete sanamu bo hunde rewande ko luuti Allah lakin kuugal ɓi adama naati toon o sehi on seha ɗum maako ko maha ɗum maako ko diida ɗum maako ɗum ɓe wiyata ɗum sanam ko e mbi wasan ɗo hunde man nde ɗo dow tagdi maare nde oɗo rewa nde kayre wiyete sanam legga non mafindi wani hilnimo o wi ɗo ko nammere wato oɗo rewa masalan malla tapawa gonga hilnimo oɗo rewa malla horre wonde ko nandi be majum wato ɗum wiyete wasan to kanko sehi moƴƴitini mahi bo e mbiya ɗum sanam pat ɗum dumnan ɓi adama her yite kanko waɗi be ko waɗi itiqadu o rewata fu jawmirawo wi ɓe jogiti ɗum ɗo deweteɓe alihatan deweteɓe yabudunahum ɓeɗo ndewa ɗum ko ɓi adama waɗi pat her duniyaru ɗo gedde fu wala ko yetti ɗum kanjum woni yo ato gonɗum yeeso ko ɓurata mawnugo nder geddal fuu rewugo ko luuti Allah ko attaque Allah rewa ɗo ka to goɗɗo mayri noon o tuubay o halki wato o halki ɗum wiyete kulni ɗum ngam annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam duganaka seetugo mushrikijo to goɗɗo mayri noon ɗum wiyete o halki wato ni amma ga goɗɗo mayri geddal mangal o mayri hunde hullinde ego jawmirawo hitoramo adilaku muɗum wato hande wula mo wita lahira dey no o yeddiri ragare fuu jawmirawo wurtinan mo to o nuɗɗinɗo Allah shirku wala amma yangada duyaman noy fursinaman noy yite duyaman noy sakko yite lahira ya ihwan kanjum o wi yabudunahum ɓeɗo ndewa labbigo liyakunu lahum izza ngaɗi lattana ɓe woyɗi teddungal ngaɗum lattana ɓe labbigo ɓe teddoroɗi wato hande liyakunu lahum izza ngam ɗi lattana ɓe wato teddungal o wolwiri deydey dow itiɗadu maɓɓe labbi man na hunde marde hakkilo ɗum leɗɗe ɓe kaye ɓe ndewata masalan nden o waddi ɗum dow damir wato hande hunde hakkilde deydey hasab no ɓe waɗata itiqadu yer ɓernde maɓɓe ngam ɗi lattana ɓe wato izza wato hande ɗum lattana ɓe teddungal ay shufa'a indallah seetoji ɗi seeta ɓe her Allah bi Allah yu'adzabu woytaɓe yangite wato en andi ha surawol zumar ngol en mbiyata tanzil wato surawol zumal jawmirawo wolwi wato nde annabijo sallallahu alayhi wa sallam haɗi ɓe rewgo labbi ɓe mbi ɗum ɓe ndeway labbi Allah ɓe ndewata labbi kam ɓe mbaɗi ɗum ɓe wari ɗum tawassulu ha ɓaddina ɓe Allah ni ɓe mbi ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa ni ɓe mbi wato ɗum ɗo wato hande ko halki ɓe anda yo jawmirawo kam ɓadiɗo jeyaɗo muɗum surawol baqara en andi do'a ɗum mukhul ibada ɗum wato ɗum bosam wato do'a ɗo ɗum bosam dewal kanjum ɗum ɓurna tema yimɓeji feere to ɗo waɗa do'a fu jangata aya man ngam ha siftinira yimɓe holla Allah tan torete Allah tan do'orte aya surawol baqara wato jawmirawo seniɗo wato o wolwi ha alqur'ani wato hande masalan wato wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ɗo hey to ni jeyaɓe am ƴamima habar am wiɓe miɗo ɓadi miɗo jaaba bo torde do'ugiɗo fuu Allah on wi noon yo ase wala haaje yo jogugo labbi ha waɗa ɗi yettinana ɓe dewal go wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i wato miɗo ɓadi mi nanan bo do'a maɓɓe Allah seni ɗo wi banni ase wala haaje heferɓe jogita labbi mum ngam yettinana ɗum dewal kanjum o wi wato ande ha ɗo wato ɓeɗo jogiti ɗi way sufa'a ɗi seetoji indallah yer Allah bi Allah yu'azzabu taɓe yangite Allah wi nanon dey kalla nanon
wattake non kalla la mani min azabihim wala kaɗojum yangikiɓe wato ngam ɓe ndewi ko luuti Allah ɓe ndewi labbi wala ko haɗata ɓe yangitego sayakfuruna bi ibadatihim jawmirawo wi sayakfuruna deweteɓe ɓe labbi ɗi tammi wato hande kanjuman wulgo ɗi mbulan bi ibadatihim dewal maɓɓe her lahira ka e ɗeɓe ndewanno go Allah waɗane ɗe ɗemɗe ɗe bolwa babi adama wolwirta ɗe yankira dewal go ɗe yankira wato dewal wato hande masalan ngal ɓe ndewinoɓe go wato hande masalan ɓe mbiya ma kanu iyana yabudun bana wari yer aya gotka feere ɗe wato ɗi bolwa ɗi mbiya naminin ɓe ndewata wato Allah hoosa labbi go wata her yite ɗum latta ɗum ka'e gulanɗe dow rewoɓe go yite go ɓurta huɓɓugo dow maɓɓe kanjum o wi wato sayakfurun ay al aliha labbi go wato ɗi wato hande sayakfuruna ɗi mbulma bi ibadatihim dewal maɓɓe ay yanfuna ha yiwan dewal go kama fi ayatin ukhra bana no wari yer aya gotka feere jawmirawo wino ma kanu iyana yabudun yaake wato hande masalan nder darngal labbi go ɗi bolwa banni ɓe mbiya ɓe lattaki heferɓe ɓe wato ɗo amin ɓe ndewata ɓe lataki ɗum amin wato ɓe ndewata wato hande masalan ɓe lattaki wato minon ɓe ndewata wakkati wato hande wangani ɓe wato hande ɗum nafata nden wato labbi go yecca banni ɓe lataki minin ɓe ndewata wa yakununa alayhim didda wa yakununa wato hande masalan wa yakununa ɓe laato woɓɓe tafsiroɓe alqur'ani o ewo mbi sayakfuruna ɗo efere man be hoore muɗum kamɓe man wato hufranta rewgo sayakfuruna ɓe mbulma ha lahira ɓe mbiya wala ko ɓe ndewata se Allah ma kunna mushrikin wato ɓe mbiya na ɓe hefarɓe sirku ɗum nafata ɓe tamma fewre nafan toon ɗo bo ɗum tafsir ɓe mbiya wato sayakfuruna ɓe tammi wato hande hufrango bi ibadatim dewal maɓɓe man ɓe tammi wigo yer lahira wato hande ɓe wonaɓe mushriki en o wi wa yakununa ɓe latto alayhim dow maɓɓe duddan wa yakununa ɗo latto wato kayeɗe ɓe ndewanno labbi ɓe wato tagle Allah ɗe ɓe ndewanno ɓe latto dow reweteɓe go ɓe latta duddan wato hande ɓe liddi en maɓɓe bimana to ɗum kaye ɓe ngataɗe her yite ɓe ngataɗe her yite ha saabu jahannam wato hande ɓe wataɗe her yite nden yite go wato nge durgita dow rewoɓe go kanjum nden ɗum lattina ɓe wato deddu ko ɓe nufanno wa yakununa reweteɓe go latto alayhim dow rewoɓe diddan wato hande liddi en ay awanan alayhim walloɓe dow maɓɓe wa ada an konne en yite huɓɓa wato dow kayeɗe ɓe ndewanno be ko ɓe ndewanno wato hande masalan latto dow maɓɓe seɓe ɓe ndewi yerdaki bana ɓe rewi annabo en ɓe rewi wato usayru ɓe ndewi annabi isa kamɓe kam jawmirawo wato hande masalan wato hande hisniɓe na dow yerda maɓɓe ɗum zahiri alqur'an alladina sabaqa lahum minna alhusna kamɓe kam wato hande masalan ɓe ngulatake kanjum ɗum wato hande ɗum ɓe ndewata ɗo labbigo on wato yiitego to ajjaju naru biha wato yiite huɓɓore be majum dow maɓɓe kanjum wa yakununa alayhim dudda ɓe latto dow wato rewoɓe go wa yakununa reweteɓe latto alayhim dow rewoɓe duddan wato liddi ay awanan alayhim walloɓe dow maɓɓe waada alam tara anna arsalna ash-shayatina ala al-kafirina ta'uzzuhum azza alam tara yelaka andalma hen fiɗayna wato a andana minon ɓe min jofti sayɗanuji dow heferɓe min jofti sayɗanuji dow heferɓe min sallanni min jofti sayɗanuji dow maɓɓe ta'uzzuhum ɗo rungina ɓe ilal ma'asi faade gedde azzan harkaki sayɗanuji wato hande sallitama dow maɓɓe wato en andi yande sayɗanu riwa o ɗaɓɓiti jawmirawo o sabbitinamo ha ñalowmare dargal o sabbitinama o hunake yeeso Allah o majjinan ɓiɓɓe adama jawmirawo wato hande masalan o ittitini illa ibadaka minhumul mukhlasin se jeyaɓe Allah lattiɓe mumini en nuɗɗinɓe ɓeɗo gondi be habre be sayɗanu tum ɓeɗo haɓa jalago ngel ngel ɗo haɓa jalago mo Allah ɗo walla ɓe wato ko luuti ɓen wato luttuɓe fuu wato lattiɓe hefreɓe fu sayɗanu sallitama dow muɗum alam tarelaka andal ma hen fiɗay an bolteteɗo annano minon arsalna min joofi ashayaɗina sayɗanuji sallatnahum min jofti ɓe min salliti sayɗanuji alal kafirina dow heferɓe konnejo gui'eteɗo man o habra sakko konnejo mo yiyatake sayɗanu o konnejo birniɗo wato o yiyatako nden nden wato oɗo habda bo halkugo ɓi adama wato o gui'eteɗo man noy
deydey kala ko wi adama halka ko halkirta ɗum lahira fuu kanjum seyɗan jaknantamo sallamnahum min callita seyɗanuji min callitiɗi min joftiɗi alal kafirina dow hufriɓe ta'uzzuhum seyɗanuji ɗi wato hande to hayyijuhum wato hande ɗiɗo ruññinaɓe bi mana ɗiɗo jaknanaɓe ko ñiddi fuu ko ñiddi pat seyɗanu jakna waɗa wato her nafsuji maɓɓe ɗum boɗɗum jaknanaɓe gedde jaknanaɓe keferaku jaknanaɓe hunde ñiddude fuu wato fawna woɗɗina ɓe kuwa ɗum jawmirawo wi ta'uzzuhum wato to hayyijuhum wato ɗiɗo ruññinaɓe ilal ma'asi faade gedde azzan ruññinaki bimana harkuki wato bimana harkuki ɗiɗo harkaɓe sayɗanuji go wato hande ɗo harkaɓe her gedde be jaknugo yinnaɓe suunoji duniyaru wato hande masalan wo'inanaɓe ko Allah seniɗo yiɗa wo'inanaɓe ko annabijo sallallahu alayhi wa sallam yiɗa kanjum ɗum wato hande ɓe gorri o wi fala ta'jal alayhim Allah wiyata annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ta yawɗina neferɓe makka ɗo ta ɗaɓɓutu Allah halkaɓe Allah halkoye maɓe wato hande ta yawɗi wato fala ta'jal alayhim yalla ta yawɗu alayhim dow maɓɓe bi talabil azabi be ɗaɓɓitaki yangada dow maɓɓe ɗum ɗo wara seesi deydey hoddirore Allah ta yawu jawmirawo wato ɗo halkiraɓe seesi oɗo rammitina balɗe maɓɓe kala nde ɓe poofi fuu oɗo usta wato hande balɗe maɓɓe kala nde hiiri weeti fuu wato oɗo nangitiraɓe wato hande seesi istidrajan kanjum o wi wato hande fala ta'jal alayhim tata yawɗan ɓe bi talabil azabi be ɗaɓɓitaki yangada innama na'uddu lahum adda jawmirawo seniɗo wi min ɗo siryanaɓe min ɗo limtanaɓe na'uddu lahum min ɗo limtanaɓe al ayyama yalomaje luttuɗe walla yaali e jemmaje luttuɗe e gurdam maɓɓe awil anfas ko bo pofɗe min ɗo limtanum adda limtuki ila wakti azabihim fa wakkati yangada maɓɓe ɗo he'ani julɗo waaju wato julɗo on waajita nake feero ase kala nde weeti fuu ɓi adama ɗo ɓadita lahira ase kala nde heeri fuu ɓi adama ɗo ɓadita lahira ase kala nde o foofi fuu oɗo ɓadita lahira ɗum ɗo usto wato deydey ñalɗe ɗe Allah seni ɗo hokkinomo goo ɗo usta kala nde weeti fuu wato jemmaje ɗe Allah hokkinomo goo kala nde heeri fuu ɗo usto lebbi ɗi Allah hokkinomo fuu wato ɗo usto duuɓi ɗi Allah hokkinomo ɗo usta bal pofɗe maako ɗo usto wato kala wato hande masalan lahza sa'ayel yehi yeeso fuu kanko bo ɗo ɓadita lahira maako to fi wa'i noon ya derɗirawo kuwan lahira maɗa wakkati ɗon nde hakkilo ɗo lutti dabare ɗo lutti imanako ɗo nder ɓernde gedde ɗe mbanna ɗe a waɗino ɗo wato tuubu lekki man tuubu on wala lekki maje se tuubugo wasnutugo wato masalan e hoosugo anni a metata huwugo gedde nden a waɗa tiiɗal ma daga jonta maɗa azraila tawrama dow mboɗenga ɗum woni ko nafata ya derɗirawo jawmirawo wi innama na'uddu lahum adda wato min ɗo limtanaɓe ñalomaje be jemmaje be pofɗe fu limtuki ila wakti adabihim fa wakkati wato yangana maɓɓe yawma nahshuru lmuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuqu lmujrimina ila jahannama wirda يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن أهدا قال الله سبحانه وتعالى يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا يوم رأى سنين ويتا النبي محمد صلى الله عليه وسلم اذكروا يوم دود ظرف يتعلق بفعل مقدر واتو كان تفسيره هدري اذكروا أن محمد ولو نيالو مار نحشر من موبة المتقين هل بالله كل الله إخوان كل الله تعالى دو كوزي دي واتو دم دا ياغو كو الله سنيدو هادي واتو هوغو كو الله سنيدو عمري دم ويته كل الله كان جنون ولو wala goɗɗum feere to en wi goɗɗo walojo ɗo wato imanaku ɗo her maako nden kulol Allah ɗo her maako kanko wiyete walojo wato o wiyete walojo Allah nden ɓe ɓurdidirɓe ɗoni ɓe ɓurdidirɓe imanaku ɗo ɓurdotiri wato wala bi'anɗo imanaku muɗum fotan be imanaku Aboubacry Siddiq wala goɗɗo majum wala bi'anɗo yo imanaku muɗum fotan be imanaku Jibril diga ɗo o anditata imanaku ɗo daari wato har darugo imanaku ɗo on wala ngal yimɓe daari nonnoon
herɗotaje ɗo wato herɗotango Allah ɗon a andata wato wala bi'anɗo yo ɗotare muɗum fotan be ɗotare sahabo en annabijo sallallahu alayhi wa sallam yonkiji maɓɓe ɓe kandini gam dina Allah daro wato ni kamɓe ɓe mbaɗi ɓe kandini yonkiji maɓɓe e gudini duya fu yande Aboubacry Siddiq radiyallahu anhu wurtodo be annabijo o acci kore mako o acci jawdi mako e ɓiɓɓe mako fu o dillidi be dina mako nonnon sahaba en annabijo sallallahu alayhi wa sallam goɗɗo miita hoore muɗum diga ɗon o andi huugo mako waajibiji yottata woɓɓe feere accugo mako kalluɗi yottata woɓɓe feere ɗon mumini en daari walojo Allah wato ko wiyete walangal Allah ɗum wiyete walangal Allah to a faami misanu man on ɗo wato imanaku be kulol Allah nden har imanaku ɗo yimɓe ɗo daari her kulol Allah yimɓe ɗo daari ɗon walo en ɗo daɗidiri kadi to a yiɗi Allah tawalojo mawɗo ɗo wato hande hul Allah wato non woni wato goɗɗum feere na woodi kuugal gongal feere ngal a huwata sirri nden Allah to yakata aa ɗum a tawe herɗotaje Allah ko Allah umri ɗo aɗo ɗowti fodde bawɗe maɗa ko Allah haɗi bo aɗo haɗiti ɗum ɗo wiyete walangal Allah ɗon a andata ha ɗon rijalu daari herɗotare ɗo kuugal ɗotare ni masalan ten waɗani misali a faman wato bana julurde kala julurde ɗo wato nde a warata julgo fu a tawa yimɓe artima e ko waɗi a meeɗaɓe artugo an wato diga ɗo a andata ase har ɗo tare ɗo wato woodi yimɓe ɓuranɓe an du nonnon her imanaku bo imanaku on yerɗiɓe wato waɗi wato ɓeɗo huwa ko a wawata her hijjore her al umra aɗo mari bo ɓeɗo mbaɗa al umra an bo ɗum heɓanakima ko nandi be majum her ɗotaje ñiggo julurɗe ñiggo jangirle wato e tiiɗugo dursa alqur'ani e ko nandi be majum a tawan woodi yimɓe ɗo yeeso maɗa her ɗotaje ɗo yo nonnon ɗum daari kadi na be ƴaayo ɗum warete kuugal man ɗo ɗum bangu ɗum wato huugo wato ɗo tango Allah ɗum ɗo wiyete haqiqatu taqwa jawmirawo seni ɗo wiyata ñalomare min moɓata huloɓe Allah min moɓaɓe yande dargal bi imanihim be imanakuji maɓɓe ila rahman wato min moɓaɓe ila rahmani wafda alhaal maɓɓe ɓe baƴƴiɓe ɓe jahoɓe her rahman tafsiroɓe tafsiri wafdan ɗo rakib wato wafdan ɗo ɗum jamɓu mufradu man wafid bana rak wato mufradum rakib bi mana rakib waƴƴiɓe ha ɗon ɗo wato jawmirawo seniɗo to dargal darake ñalomare man o sendiran huloɓe Allah ɓe hulata wato hande ɓe kulata wato har yarete feere en andi er yangada lawla hinna e Allah e seyta annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hulɓe Allah bo wato hande ɓe gi'ata yangada ɓe jaare her aljanna ɓe teddinaɓe ko wiyete wafdu ha arabiya yimɓe wato waranɓe her laamiɗo ɓe tedduɓe ɓe tilminaɓe kamɓe wiyete wafdu neleteɓe her lamɓe wato kanƴe wiyete noon ɓeɗo jaa her jawmirawo ɓe teddinaɓe ɓe mbaƴƴiɓe har waƴƴukiɗo hadiseji gaddi yimɓe wato waƴƴoɓe lay haaji muɗum ko gam hadiseji man woodi maqalu ar sanadu muɗum lay hotoɓe waƴƴan lay haaji muɗum wato hande banni e nonnoon wari er hadiseji goɗɗi bo moy fo ko yiɗi waƴƴoto woɓɓe geeloɗi woɓɓe sasati pucci wato hande banni wari banni er hadiseji amma kala hadiseji man fo woodi maqal wato hande woodi er sanaduji muɗum duufu ala kulli hal wafdan ɗo ɓe jahan ɓe teddinaɓe her jawmirawo her rahman ñalomare mumini en natata aljanna har ɓe jahata her aljanna firdausi wato al arshi Allah wiyete wato nder sakfu muɗum har ɓe jahata her rahman wana suugul mujrimina ila jahannama wirda jawmirawo wi min sogga wato mujrimi en ko wiyete mujrimi en bo heferɓe ko wiyete ijramu haalunga arabiya faggitiɓe a wiyan haalunga arabiya yo fulanum jarimu qawmi bimana faggitanowo yimɓe muɗum wato ko wiyete mujrimina haɗo yimɓe layfi yimɓe ayibeji wato ayibe ɓurɗum mawnugo kam keferaku nden gedde mawɗe wari soɗi tokki ɓawo ɗon to ni geddal mako man yetti shirku to geddal mako man yetti kufru o halki annabo en mbawata setugumo tetugumo eri ngada wattako Allah hinnatamo inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha to ɗum yottaki noon ego hinna e Allah seniɗo hewtoytomo ɓawo wato o hitama malla bo jawmirawo seniɗo yafotomo be hinna e muɗum toni o lattawo kefero ego bo seeta annabijo sallallahu alayhi wa sallam mawotomo amma to jinni o laati o mayri keferaku ɗum wiyete o halki jawmirawo wi min sogga mujrimi en bo jam en ayibeji bi kufrihim sababu keferaku maɓɓe mujrimi en ɗo tatan mumen heferɓe tan usatu fu ɗon ɗon ya bandirawo yedduɓe Allah fu ɗon ɗon
ɗon jawmirawo sendi wamtazu lewma ayyuhal mujrimun mo en fu be yebre muɗum yedduɓe allah be yebre mum heferɓe be yebre mum mumini en be yebre muɗum nuɗɗin ɗon huloɓe allah lattu nder huloɓe allah kanjo o wiwa to min sogga ɓe laaru no ɗum mettiri haɗo riwa ba soggugo dabbaji ɓe a bo ɗo waɗi horminama malaika en ɗon jaɓɓo ɗum nden wato hande lattiɓe hefreɓe bo riwa wana suugu min ɗo gerɓa min ɗo sogga almujrimina mujrimi en ila jahannama kamɓe bo laaruto ila rahman wahda ɗo bo ila jahannama wirda min sogga ɓe faade yite jahannama wirdan wato ɓe joloɓe ɗo bana yimɓe ɗomɗaɓe ni wato ɗo riwa ba riwugo dabbaji ɗomɗaɗi ni yara e fe'irde yaroya nden har yarete ɓe jaroyaman ɗo na ɗum ndiyam dey ɗum yiite alakhira wato yiite alakhira nge yiite duya lattake wato jus'u gotel ha 50 her wulugo kanjo wi wirdan jolirde ko wiyete wirdu wato hande ko wiyete wirdu ɗum jolorde asli wirdu halungo arabiya ɗum maayo nokkure yargo wato hande to wi warada fulan wato warada o joli o yahliri her nokkure yargo to dabba o jolake wato hande har fe'irde masalan kanjo o wi min cogga hefarɓe bo ila jahannama wirdan wato har joldude ay jamu warid wato wirdan wato ɗum jamu mufradu man warid jolowo bi mana machine achan yaho wato ɗum ɗiɗo wato laaru seedigo hakkunde man huloɓe allah nuɗɗiniɓe ba'iɓe ɓeɗo mba'i wato hande tilim ɗum ba'iyanteji ɓe jaha her rahmanu ɓe teddinaɓe malaika en allah ɗo kofnaɓe ɓeɗo jaha aljanna nden ɓe bo ɓe hefarɓe ɓe hedduɓe masalan ɓeɗo sogge he yiite ɓeɗo riwe riwugo ɓe yaɓe ukko e nder yiite jahannama audu billah allah renen o fi la yamlikuna shafa'a ɓe mara la yamlikuna shafa'a wato hande ɓe martata seeta bo ɓe martata seeta se moy illa man ittakhata inda rahmani ada sey jogitiɗo alkawal her rahmanu marɗo alkawal her rahmanu woni yo muminijo wato muminijo allah seeta yande dargal seeta ka annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam kanka wiyete shafa'atul kubra yimɓe yama ko wiyata ala seeta ɓe sendirayɗo shafa'atul kubra ka annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam herora ma pindi haka wato annabo en fu heɓayi ɗum ɗo ɗum seetugo torgo allah hita tagle ɗum wiyete shafa'atul kubra to ni hande darde dargal juuti nde juutanake feero ha wato bana duɓi ujune 75 wato hande ni zahiri alquran nde juutanake feero bana noon nden wato hande yimɓe yoolake nder wulwede nangi ɓadditinede o ko'e yimɓe ɗo gaywa wato hande masalan goɗɗo ngulenga muɗum ha wato suddi hoore muɗum bato hunde ɗo mayma nder fayande goɗɗo feere wooɓa tuta kowa fu ngulenga mum ɗo haaɗi dede no gedde muɗum foti ñalomare hulde nde allah seni ɗo hulnori en na her surawol gotel suraji alqur'ani fufu no ɗi foti fu allah wolwi haala wato hande darago dangal no hulnori wato ɗum ɗo mu'zamul qur'ani fu to wari wato ɓurna mum fu haala dargal ñande nden to ɗum satake banni takle loranan wato hande jagorɓe ɓe woni yo jagorɓe annabo en lattiɓe hakkundere meɗen e allah kamɓe on yettinani en dina kamɓe woni wasiɗa yimɓe loranan ɓe annabo en ɓe ɗaɓɓitira ɓe seeta ɓe lorana annabi adama yeldito masalan ɓe lorana annabi musa o yeldito ɓe lorana annabi ibrahima o yeldito ɓe lorana annabi musa yeldito ɓe lorana annabi isa yeldito kala kowa fu noone no yeldirta ɓe jaher annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam o jaaboɓe kanko mari seeta ana laha kanko woni wato dunkaɗo wato almaqam almahmud kanko wato dunkaɗo o suydana jawmirawo dewal o lalahira o umre o ɓamta hoore maako o ɓamta o ƴamu o umre ƴamu dokkeɗa seetu a senne annabijo wiya jawmirawo hito takle ɗum wiyete shafa'atul kubra ɗum wiyete shafa'a annabijo ka goɗɗo fu heɓayi se kanko nden allah seniɗo hita takle go sa'i nden wato ɗum wiyete wato shafa'atul kubra ɓawo ɗon seetaji ɗuɗɗi kadi ɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam mari ɓawo ɗon woodi seeta ka o herora fu goɗɗo wooda annabojo fu heɓayi ɗum bana seetugo wato ande maɓɓitago dammugal aljanna wala mo aljanna maɓɓitanta se annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam se to o seeti nden dammuɗe aljanna maɓɓa nden natanɓe aljanna ko wato natanɓe aljanna ko luuti korosuye fu heɓano natira ni nden ɓawa ɗon annabijo seeta yimɓe gedde o seeta yimɓe gedde ahlul kabairi ɓawo ɗon mumini en fu seetan nder dungayo jawmirawo sahaba en seetan wato hande mumini en fu seetan nden seetaji goɗɗi feere
wato goɗɗo natuɗo aljanna fu seeteteɗo ko on noon oɗon no ha daraja leska nden o seete o hawtoya be bandiko en her daraja towɗum ɗum fu wato ɓagango mo daraja bana ni wato ande seetaji nonde muɗum waɗan joweetati feere feere nonde seetaji wato ande safa waɗan joweetati kanjum haɗo jawmirawo riwi wato ande mujrimi en be yimɓe fu ɓe maray seeta se moy se marɗo alkawal he Allah kanjum o wi la yamlikun damiri wol wawu ha yamlikuna ɗo loranaari yimɓe fu wala seeta se mo woodi alkawal he Allah moyjo mari alkawal he Allah wato muminijo Allah seetowo be seeteteɗo fu wato seeto imanako ngu tawama ɗum woni sarɗi man kanjum o wi wato la yamlikuna nas ay la yamliku nas alwawu fi la yamlikuna ay linnas yimɓe maray ashafa'ata seeta illa man ittakhadha inda arrahmani ahada sey jogitiɗo alkawal hel Allah alkawal ngal wiyete imanako muminijo woodi alkawal he Allah ko wi ɗum alkawal Allah wi ɗum noon wato ɗume wato to bi adama o latti o muminijo o huwi dow muktadal iman o woodi ina Allah ɗo inanimo kisdam ɗam ina Allah lutata ha ɗum laati ɗum alkawal Allah yewatangal kanjum wato hande marɗo alkawal he Allah alkawal ngale shahadatu an la ilaha illallah wato oɗo seedi deweteɗo wala se Allah oɗo andi noon oɗo seedi oɗo simtiri mbiɗo kalimawol la ilaha illallah mbiɗo kalimawol ngol muhammadur rasulullah simtirɗo wato hande o simtiri be ɗemgal maako o nuɗɗini be ɓernde maako o huwi be muktada maagol wona to aljanna la shakka fi wato o seko wala herman bi ma'ana wato o wi deweteɗo wala se Allah ɗum ɗo ta tamma e non mukajo ko woni maksudu kam wato hande masalan ko woni maksudu andutugo deweteɗo wala se Allah mo Allah waɗanayi ɗum bolle bo wato hande harsu muɗum haɗata ɗum noon wato hande masalan mukaku muɗum haɗata noon gam itirafu mako nder ɓernde go ɗum bolle her mako deweteɗo wala se Allah kala ko Allah tagi funa ɗum dewete ɗum wato Allah woni deweteɗo tagɗo o deweteɗo wala se kanko muhammadu o nulaɗo Allah mbiɗo kalimawol ngol be goonga o nuɗɗini wato hande o nuɗɗini nder ɓernde mako o huuri ɗum be muktada noon o nato aljanna la shakka fi wala hawla wala quwwata illa billah o seedake bo bawɗe wala sembe wala dabare wala sey to Allah wallimu ɗum wiyete tawhid wato atfutugo la hawla wala quwwata illa billah dow kalimatu shahada ɗo ɗum yoftugo fi muɗum her Allah laaru le surawol alhamdu jiiɗo ngol en forñitata her julde meɗen tum neni hande kalimawol tawhidi waɗi iyyaka na'budu o waddi ɓawa noon wa iyyaka nasta'in kanjum woni ɗo wato wa iyyaka nasta'in wato hande hasru ha bigo iyyaka na'bud a jawmirawo an tan min dewata ko luutima artirgo damiri ha iyyaka na'budu ɗo ɗum hasru anda ɗum ha andu albalaga wala deweteɗo amin fu an tan min dewata yo ballitiraki bo wala se an kanjum o wi wala hawla dabare wala sembe bawɗe wala quwwa sembe wala illa billahi sembe Allah marɗo imana ko woodi alkawar her Allah o seetan o seetete wato o seetete ɗume dunga e Allah seniɗo amma to ɗum ɗo wala o seetatake o seetata jawmirawo nanantamo wa qalu heferɓe mbi wa qalu ittakhadha arrahmanu walada laga jiitum shay'an اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا عدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. قال الله سبحانه وتعالى وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه وقالوا هيفر بنبي الله سنيد جوجي تبيدو الله سنيد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد هيفر بنبي وقالوا بنبي اتخذ الرحمن ولدا بنبي كلمة المنغول بنجوجي تبنبي يو جامبرا أو جوجي تكبيدو بنبي هذا تفسيره في اليهود والنصارى يهودا إن بنصارى يا ين بدين ران بدين النبي عيسى بفوانيدم
ɓe diniranɓe dina annabi isa e pewani ɗum ɓe mbi allah jogiti ɓiɗɗo o wi ayato wa man za'ama e on ƴawɗo anna al malaika banatullah e ƴawɗo wiɗo malaika en ɗum ɓiɓɓe allah rewɓe pewi qala ta'ala lahum jawmirawo wiɓe laqad ji'tum shay'an idda wallahi haqiqa on gaddi hunde yankirande mawde masin iddan ay munkaran aziman on gaddi hunde yankirande ma pindire jawmirawo kam o haaligu wato ɓiɗɗo bo ɗum mahlugu jawmirawo bukaka jawmirawo la nandu wato hande masalan jawmirawo seniɗo o wala yeru laysa kamithlihi shay tata on fakkarna ko woni yeru moɗon on kosa on kewtinar allah jawmirawo o la jinsotiral be takle mako noon mbiro ton o woodi walad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad jawmirawo wiwa laqad ji'tum walla haqiqa on gaddi shay'an hunde haqiqa on gaddi hunde iddan munkaran azima hunde yankirande ma pindire lencitango allah ko leeɓa lencitango allah ko sahatako takadu samawatu yatafattarna min jawmirawo wi asamanji ha nesi yibbugo ngam majum ngam hulnugo majum asamanji ha kaƴƴi ngam kalimawol maɓɓe asamanji nesi no yibba leddi no nesi wato ande no yibba jawmirawo waɗa asamanji yibba dow muɗon leddi se kam waɗa on ngam majum kalimawol mungol mawni o wi takadu samawatu yatafattarna jangirama ha ɗo yakadu samawatu yanfatirna qira'aji ɗon ɗo ba tati wato ha takadu be yakadu jangirama be te be ya to jangirama be ya ɗo yatafattarna be yanfatirna fu ɗon wato qira'a tataɓa bo wato to jangirama be te bo yatafattarna wato asamanji nesi no gibba wato ngam mawnugo kalimawol ngol o wi wa takadu samawat asamanji nesi yatafattarna no sekkita ngam ɗum hulni wato ɗum hulni lencitango allah wato hande masalan wato ɓiɗɗo ɗum ɗo ɗum kulni ɗum jawmirawo wi asamanji nesi yatafattarna no sekkita jangirama yanfatirna bin nuni kanjum woni yanfatirna wato hande ɗum min al infitari wa huwa al inshiga kanjum woni sekago asamanji fetta ngam hulnugo man o fi qira'atin bitta yatafattarna wa tashdidi ta be siddugo ɗaadi bil inshigagi wato hande masala ɗiɗi fu ma'ana man goto asamanji ɓadi no seeka sankita wato yibba dow moɗum ngam kalimawol ngol min hu daga bolwa ɗum lensitango allah seniɗo ko fota lensitango mo ɓiɗɗo watan shaqqul ard leddi bo wato seeka wato moɗa on wata khirul jibal ko seje ngirba kala ko jawmirawo tagi fu hultori haala man sei ɓiɓɓe adama be ginni sei ɓiɓɓe adama be ginni dundari muɗum wato hande faalay asamanji kultori nesi no gibba leddi kesi wato nesi wato no seeka wato waɗa gasɗe masalan ko seje gibba wata khirul jibalu ko seje no girba haddan yibbuki ay tan tabiɓu alayhim yibba dow maɓɓe himɓa dow maɓɓe ngam ɗume min ajli an da'u lirrahmani walada ngam sababu ɓe ƴaƴani jawmirawo walad ɓe ƴaƴani jawmirawo ɓiɗɗo jawmirawo wato lam yalid walam yulad jawmirawo dañatake jawmirawo wala nisba hakkunde muɗum be tagle muɗum wala o bukaka bukaɗo on ha to dañata misalo ma ɓi adama laran hunde dañande pat nakkisi ɗum kala hunde nde dañata pat wato ande masalan to a laari a tawa nde nakkisine nde bukade on nde neɓatama hunde neɓande fu laaru misalu taparele wato durugo tapare ɓe leggal pinne warrima to a laari ni a andi durugo won fotata wato ɗum ɗo diga ha takle ni a hiri tan hunde rimande kam fu ɗum nakkisi ɗum masalan wa takhirul jibalu hadda koseje nesino gibbuki himɓe a dow maɓɓe ngam sababu ɓe ƴaƴani jawmirawo walada an da'u lirrahmani walada qala ta'ala jawmirawo ɓagiɗo wiyata wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada handanayi rahmanu huɓa hinnayejo ɗum en bolwino diga aran jangde men toon himi waddugo rahmanu ɗo ɗum singaji balaga towɗum ha alqur'ani ngam jaalago hinnaye allah tilim ɗum matin ɗo huuɓi hedduɓe allah fufu ɗo huuɓi heferɓe fufu sirri man waddi inde man haaɗo deydey no ɓe goni ɗo to na ngam jawmirawo rahman ɓe luttanno na wato an da'awno ɓe do'ani lirrahmani ɓe ƴaƴani lirrahmani huuɓa hinnayejo walada ɓiɗɗo wato tinangam hinnaye mako kuɓɗo o faalayi wato o acci ɓe tina noon kalimol ngol ɓe mbiɗo wato hande ɓe luttata qala ta'ala jawmirawo wi wama yanbaghi lirrahman sahanta allah handanayi rahmanu huuɓa hinnayejo an yattakhida no jogi to waladan ɓiɗɗo ay ma yaligu bihi dhalik ɗum leɓantamo
ɗum leɓanayi jawmirawo ngam jawmirawo kam jawmirawo tagle bo tagle onon tagle on woodi haaje rimgo woodi haaje maayugo mari haaje jawmirawo na non sifa muɗum na ɗum sifa Allah ɗum sifa tagle on koosi on dokki sifa Allah ɗum leɓata wama yambagi lirrahmani an yattakhida walada handanayi huuɓa hinnayejo kam no mara ɓiɗɗo ma yaligu bihi dalik bolwa ɗum leɓanayi mo in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abda in ɗo naafiya o wima kullu man fi samawati wato wala ko kala maɗo wato in ɗo naafiya wala ko woni her asamanji be leddi fuu koye na wanana jawmirawo ɗum jeyaɓe on ɗum jeyaɓe mako kanko mariɓe en andi ko Allah tagi fuu wala ba annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam suɓaɗo suftidaɗo tilminaɗo ba mako wala mantore annabijo ɓurde abdullahi wa rasulullah wato mantore annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam ɗum abdullah subhanallahi asra bi abdihi laylan annabijo lamma ɗama abdullahi yaɗu Allah no mantiri annabijo muɗum o jeyaɗo muɗum kala ko woni tagle mako fu her asamanji be lesdi fu ɗum jeyaɗo mako o wi wala kala ko woni her asamanji be lesdi fu koyna warana rahman abdan wato ɗum jeyaɗo toskiɗo dalilan jankiniɗo haadiyan dalilan toskiɗo haadiyan jankiniɗo yawmal qiyama yande dargal minhum nder jeyaɓe man usayru tafsiro men inni usayru ngam yahuda en ɓe jogitimo wato hande wayi ɗum walad non wato inni isa alayhim assalam ngam nasara en jogitimo o walad ɓe pewi jawmirawo wi lam yalid wa lam yulad laqad ahsahum wa addahum adda wallahi jawmirawo o limtiɓe limtaki o hetiɓe o limtiɓe limtaki fala yahfa alayhi mablagu jamiihim wala wahid minhum o wi wato hande suuɗaki her Allah hewtande moggal maɓɓe fuu ɓiɓɓe adama e ginnaji e takle mako fuu o andino ɓe poti e pat e garanamo ɓe jankini ɓe ande dargal o wi wallahi haqiqa o hetiɓe o limtiɓe limtaki kanjum waɗi fala yahfa alayhi mablagu jamiihim hewtande moggal maɓɓe fuu wirnata ko her Allah wala wahid minhum wala goto maɓɓe wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda kala goto maɓɓe fuu kanjum en bolino nane to fi laatake noon taskiten yala kala goto fuu waran feere muɗum diga yande o maayi misali mon diga yande o maayi en ɗo giya maayiɗo feere ma ko ɓe sawatamo be leppol ɓe yaha ɓe gudinoya ɓe gurti alama ko sab ɓurɗo mo yidgo wurti alama ko sab alaman sali wala biyanɗo acce mo nder suudu ɓe ɗo dawrida e pat ɓe narra ɓe efta hoɓe dillira kanjum o wiwato wa kulluhum kala maɓɓe fu aati ɓe garanan Allah yawmal qiyamati yande dargal fardan goto kala ko wafu waran feere muɗum bila malin wala jawdi ndi faggino wala nasir wala ballo her duniya ɗo kam to wodi ko tawi goɗɗo no o dogganan soba mako o dogganan giɗo mako yidamo her lahira se kugal mako se to imanaku tawama to imanaku tawaka ko annabijo yidatamo kanjum o wiwato wa kulluhum kala maɓɓe atihi waranan Allah yawmal qiyamati yande dargal fardan bajjo feere muɗum bila malin ko luuti jawdi wala nasir wala ballo yamna'uhu haɗo mo yamnata Allah alhamdulillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. جومراو سنيدو ودي على مؤمنين هارغر سورة مريم من قرآن تقول بحالها فرق ودها على مؤمنين بو ومؤمنين وصفوا يوم راوي إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا بين نطن به يكود اللابد. إيمانكم يا إخوان ركن جمود جويغو نطنغو الله الملائكة إن الله النلاب الله دفت الله. الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر. نطنغو أن ملو مار رغره هدره دارن بإيمانكم جويغو يا إخوان بين نطن به هو كود اللابد جومراوي ودنان به بهن جودنان بييد. إيمانكم يا إخوان بكونغول سنتيرامو بهبرندر برنده بكوبل دوتر نبيته إيمانكم دردتو. القول باللسان والاعتقاد بالجنان والعمل بالجوارح. سر آدم عندك ويت لا إله إلا الله محمد رسول الله جويت ولا سي الله محمد نلا دو الله الله نلدم بشريعة إسلام ويتني دوما كالله رورته ونقدنا بنانين در برنده ماكو باو سمتري دو دمغال ماكو وحورا دم دو ترد ماكو بانو إيماناكو من وعي وكتيجي جوي وجولا دم زكاة وصومة وحجة وهو واجبي جي كوري لفو ودايتا كلا لفو دم بيتي واتو مؤمنيجو تفسيرو بالقرآن بي تجاومرا ولوي آمنوا بعمل الصالحات دنگردي بني بسيدا تقوت الماجواري بودي كوتا يكوني نندو إيمان دم تبتا تاكو سيبه كوغل ngam goɗɗo simtiri non noon o huwayi na o muminijo sey to ni hande gato geldol tawama masalan nayi won geldol o silmi o maayi o simtiri o siwa ko julgo wakkati goto yoɗo kana bawɗe maako amma do bawɗe maako kam sey to kuugal hawti be wato hande konngol e haɓɓere nder ɓernde go to ɗi gardi banni haa ɗo ɗo amanuɗo heeroro wato hande kuuɗe imanaku danrange imanaku e noɗɗinteɗi birniɗi fufu nden amalu salihat bo wato hande ɓe kuwi kuuɗe laaɓɗe ɗo bo ɗum laarani wato hande danrange islamaku wato hande kuuɗe banguɗe baɗanɗe julɗo yo julɗo wato islamaku kam en gi'an imanaku bo ɗo wirni e ko woni noon imanaku ɗo nder ɓernde on ɗum woni islamaku bo dow terɗe ɗum doggata ɗum seeɗata bo nafikijo huwan kuuɗe islamaku imanaku wona nder ɓernde maako en keɓtata ɗum sey Allah ngam wato hande nder ɓernde on imanaku woni to ni oɗo juula oɗo suuma oɗo hijja oɗo zakka oɗo huwa wajibiji be meɗen non nafikijo waɗata ngam ha heɓa duyaru ko bo hisa sarri to lattaki islama hitoto heferɓe o ñukkoro banni
yo kanjum to ɗi kawti banniɗo amanu laarani darange imanaku amilu salihat ɗum bo laarani sa'iru arkanil islam darange islamaku imana nuɗɗinɓe huwi kuuɗe laaɓɗe ɗum seedata ɗo ko waɗi ɗum seedata kala julɗo fu muminijo to lattake aksuman waɗi ni wato nafikijo bimana to wi o julɗo imanaku wala ɗo o ɗowtake ha zahiri tan baɗinima ko wala imanaku kanko wiyete ɓurɗo hallugo nder takle allah fu kanko on nafikijo to lattake o ƴaawi imanaku o huwata kuuɗe banguɗe kuuɗe islamaku bo o fewan ɗum fewre lamde tal ngam imanaku to ɗo nder ɓernde maako ɗo ɗe umranmo huugo kuuɗe islamaku banguɗe goo kanjum ɗum wato ɗum seedata ɗum mutalasiman yo ha alqur'ani ɗon قالت العرب آمنا قل لم تؤمنوا واتو جابراوي دبني واتو عرب قوير جمن النبي صلى الله عليه وسلم عراوي آمنا جابراوي قلت انبياتو بسلمي قام حقيقة إيماناكو المقبنا تاينو بسلمها الظاهري واتو عند بسلمها الظاهري إسلام الأدم انقياد وادي انقياد الظاهر أما لا شك يا إخوان imanaku ɗum ɗo wondi ɓe islamaku tum wato ɗum seedata kullu muminin muslim wa kullu muslim mumin tani ɗum aksotiri ni na ɗum muminijo to goɗɗo wi woodi imanaku islamaku wala ɗum fewre wattako ngam imanaku go umrata mo inqiyadu fi zahir to ni hande o waɗi inqiyadu o ɗowtaker zahir imanaku wala bo huwa almunafiq إن الذين أندبين آمنوا نؤدن وعملوا هو الصالحات كود اللاب قدوير أندبوا هوية كود اللاب كود دين إسلام كان جبيت كود نلاب وما جبوائي واتو ده هسا ريا دو وهسا ودقو ويري هاتون ملبو ngam o tefa manore hatun o hokka goɗɗo sadaka den wato ko sawi les anniya mako kam ha ɓe mbiya o sahiɗo fakat ɓe mbiyan o sahiɗo man o la baraja malla bo janga na ha ngam o latta yo o anda ko wajibi dow mako o andina tana mako bo ko wajibi dow muɗum na kanjum haaje mako o janga ha ɓe teddinamo ɓe mbiya o modibbojo jawmu andal fakat ɓe mbiyan noon o wala baraja e noon luttuɗum kuuɗe fuu en andi yimɓe huɓɓortoɓe yiite lahira arande en wuleteɓe tato yimɓe tato on artata natugo yiite lahira hadisowol muslim ya ihwan modibbojo e labbojo samnowo konuji e ɓe jawmu wato ande e jawmu jawdi hadisowol man ɗo ngol rentini en on wato modibbojo kam ɗo darne ko mbaɗɗa ɓe andal ma o wiya o jangi ngam allah o huuri ngam allah malaika en fewnamo allah fewnamo malaika en pewnamo a fewan a jangi ngam ha ɓe mbiya a mallumjo a modibbojo timtuɗo yo ɓe mbima noon bo kanjum won baraja maɗa hande a wala baraja a waɗi ɗum ngam riya ko emo jaara yiite yo ni nonnoon wato hande jawmu suusal labbojo mo hulata darne suusal ngal allah tabitini ɓernde maɗa a diwtorta takle allah er kono a hulata ko kuruɗa suusal ngal o wiya o samni konuji ngam dina allah ɓango allah fewnamo malaika en fewnamo allah andi birni ɗum jawmirawo andi birni ɗum wato hande masalan nder duya on fewre huwata er lahira wala fewre yawma tubla sarai nden a fewan a samni ha ɓe mbiya a suusu mo haɓata ko a labbojo wato o laabo maɗa mborgu nonnoon woni haaje maɗa fakat bo nonnoon ɓe mbi ɗum kanjum on baraja maɗa ko semo yaara yiite nden noon tataɓo bo jawmu jawdi jaynitiɗo jawmirawo moƴƴanima jawdi ko kuruɗa ndi o wiya o huurindi er ko jawmirawo yerdoto o huurindi er ɗo tan go allah fewnamo malaika en pewnamo an o a hutiniri jawdi maɗa ɗo ngam ha ɓe mbiya a caahiɗo a goɗɗo wato hande
caahiɗo masin bama wala sahu kanjum on wato hande ko a waari sadakaji maɗa be ko a waɗi kuuɗe boɗɗe ɗo fuu yo a heɓi baraja man ɓe mbi bama wala sahu man kanjum on baraja maɗa a heewi ɗum a wala baraja ko luuti ɗum ho emo yaara yiite yo kanjum ɗum ko en bolwani ɗum ɗo haala ko wonnata kuuɗe haɗaɗe laaɓugo go riya waɗgo hunde ha ngam wato wi'e ko nane bama ko woola kanjum noni haɓɓere maako kuugal maako woɗata kanjum riya yo wato riya ɗum wato ɗum wonnan wato hande kuuɗe seeɗa hisa riya ɗe latta ngam Allah tan o waɗi ɗe nden bo kuuɗe man ha ɗe latta ɗe laaɓɗe goo fahin ɗe latta bo nonnoon Allah sar'iri ɗe ɗum o waɗi ɗo nonnoon annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam yettiniri diina o paaki o acci ɗum annabijo o huwi ɗum maako yo ɗum wiyete wato kuugal maako o heɓi laaɓi o huwi ɗum ngam Allah o tokkake annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɗum wiyete kuugal laamgal ngal hisi wi'a ngal tokkake bo sarɗino ngal huurete bano annabijo sallallahu alayhi wa sallam wanginiri yo ɓen man on jawmirawo wi waɗanan ɓe yiide haa ɗo yimɓe tafsiroɓe alqur'an ha siiniwol sa yaj'alu ɗo ha annduɗo arabiya siini to nasti dow fiilu mudari ɗum wartiran fiilu mudari man ɗo handa dow mana ko huusiti ngam fiilu mudari yadullu ala alhali walmustaqbali fa ida dakhala alayhi sin waddahahu yani waɗi fiili man ɗo handa dow mustaqbal nden ko woni noon Allah waɗana ɓe yiide ha mustaqbal na oho tafsiroɓe alqur'ani wi suurawol ngol makkinkewol wato daga annabijo waɗayno hijra hooti madina ngol jippi ɗon Allah waɗani mumini en wato iina to islama teddoyi jawmirawo waɗan yiide ɓiɓɓe adama tagle Allah fu yiɗa on fakat bo noon wato fakat julɗo Allah wato hande ɓiɓɓe wato hande sahabu en annabijo sallallahu alayhi wa sallam wallutu e mo yettingo diina yiiɓe annabijo nuɗɗini ɓe yiɗaɓe ha abada ko moyjo fu ɗo inniraɓe ɓe mboɗenga yo jawmirawo waɗani ɓe yiide go yo ɗum konngol nder konguɗi mufassiri en o mbi siniwol man zaida wato ngol tawkid wato tawkid ko on manani o waɗanan ɓe fi'lan sayajalu lahum rrahmanu wuddan Allah waɗan ɓe giɗotira wala haaje wato mana sini man fil istiqbal ɗo bo ɗum konngol jawmirawo waɗanan mumini en yiide nde hakkunde maɓɓe ɓe giɗotiran kanjum tafsirowo wi fima baynahum yiide hakkunde maɓɓe ngam Allah waɗi wato alama imanaku goɗɗo yidgo muminijo eyowa annabijo sallallahu alayhi wa sallam wangini ɗum la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih annabijo wi goto mon fu nuɗɗinta ha to yiɗani derɗi ko julɗo ko yiɗani hoore maako oɗo yiɗani hoore maako hayruji fuu oɗo yiɗani hoore maako hisgo sarruji fuu se o yiɗana julɗo Allah panno nden imanako maako gasa la yuminu ɗo la naati dow fiilul mudari ɗo yadullu ala nafi l iman wato nde o riwi fiilu mudari ha dalala tadamuniya masdar riwama wato imanako wala ɗo noy ɓe tafsiri ɗum laaru bo nafsu ɓi adama no gafata ɓurna fuu ɗo ɓurni hoore mum dow tana muɗum e noy haala imanako mon sarrini ɓe tawtili ɗum ɓe mbi la yuminu imanan kamilan o nuɗɗinta imanako timmuguri o lattaw muminijo timmuɗo ni se to o yiɗani julɗo Allah fuu ko o yiɗani hoore maako ɗum bo ɗum ustata ɓi adama to goɗɗo hirriti ɗum sayɗan won waɗata ɗum ngam a yiɗani goɗɗo hunde ɗum nakkisatama sam a yiɗanimo o yamɗa ba maɗa a yiɗanimo o mara jawdi ba maɗa a yiɗanimo o mara andal ba maɗa a yiɗanimo o mara bawɗe ba maɗa ɗum ustata jema ko misqala zarratin amma nafsu jawata noon sam wato fahimma ha ɗum waɗanamo lesdamku to yi Allah moƴƴani ba maako ma o waɗa ba kaaja hoƴamo ha wartanamo ngayandi ko waɗi wayne bo heɓi kasa ko waɗi wayne bo heɓi kasa ɗum woni halakuye o wiyata yo jawmirawo waɗanan mumini en hakkunde muɗum wato yiide fima baynahum hakkunde maɓɓe yatawadduna wa yatahabbun ɓe giɗotira wa yuhibbuhumullahu taala jawmirawo ɓangiɗo yiɗaɓe yo ɗum ni yato naafiki en bo wato ɓe mumini en bo e giɗotirta tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta ɓe amma ɓerɗe maɓɓe feere feere ojo fuu wato ɓernde mum ɗo huɗa oya her baaɗini
Allah ka andi koni Allahu alimun bi zati sudur to mu'mini en bona non kambe do laabotiri be do yidotiri ni on dabi'a mu'mini en huube kuude laabde wayi to nen herfarbe be nafiki en bo tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta to ayi be zahiri ka be so birabe amma ɓerde maɓɓe feere feere ni sifa mu'mini en bona non to goɗɗo yi non man ɗo waɗana ɗum ɗo wato yata'awwadu min alwaswas wato ande o molto waswasu shaytan wato ande o molto o andana ɗum sifa muminijo na ɗum sifa maako wato o habda o waylita ɗabi'a maako o yiɗa muminijo yidgo muminijo ɗum alama kamal imanaku maako timmendam imanaku maako Allah seni ɗo woɓɓe feere tafsiri ha ɗo mufassiri en ha wuddan ɗo ɓe mbi jawmirawo waɗanan muminijo huwoyo kuuɗe laaɓɗe yiide ha takle muɗum ni wato to ni Allah tiya muminijo timmuɗo akuwowo kuuɗe laaɓɗe Allah waɗan a giɗaɗo her takle Allah jawmirawo to ni o yiɗi jiyangel maako o umra malaikajo maako jibrila woyna ha asamanji Allah ɗo yiɗi wayne nden Allah jibbinanamo wato yiide dow takle fuu wato konngol maako latta jaɓangol ɗum ɗo ɗum hadise annabijo sallllahu alayhi wa sallam to a yiɗi yiɗeego ɗo tokku Allah tokku annabijo sallllahu alayhi wa sallam yiide Allah hoɗan dow maɗa to Allah yiɗima bo takle Allah yiɗete fa innama yassarnahu bilisanik jawmirawo timminiri surawol ngol ɓe wollugo alqur'an bana no o wolwirnoher magol fuu surawol man ngol wolwi haala alqur'ani haala tawhid kanjum o wi fa innama yassarna o waddi ɗum ɓe hasru min hoyni alqur'anire nde addamiru yarju ila alqur'ani almafhumi min asiyaqi sabiqan fa innama yassarnahu ay min koyni alqur'anire nde min koynide bilisanika be ɗemgal maɗa arabin kewal annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam yo haa ɗo yimɓe arabiya ɓe mbiya yassarnahu ɗo ma wato ande masalan ɗum majaz wato bitadmin wato bimana nazzalnahu bilisanik min jibbini nde anzalnahu bilisanika muyassara min jibbini nde wato nde hoynade dow ɗemgo be ɗemgal maɗa banni wato ɓe longini mana wato hande nazzalna ko anzalna ha yassarna malla bo biɗo ɗo mana ala ɗum bo karfeje ɗo sanjidira wato yassarnahu ala lisanik wato min hoyninde dow ɗemgal maɗa to yassarnahu ɗo dow haqiqa muɗum to yassarnahu ɗo dow majaz tadmin ɗo ɗon bo beɗo dow haqiqa muɗum bimana qur'anure nde min hoyninde on be ɗemgal maɗa to na non no nde wawatako wato ɗume won noon laarugo defte samawinkeje artunoɗe jippuɗe wato dursuɓe ɓe wala ɓe tokkiɗe majji bo nde ɓe ndenaka qur'anu bo Allah ɗo hoynani ɗum mo fondi dursugo fu Allah seni ɗo hoynana ɗum jawmirawo yassarna alqur'ana lizicri fahal min muddakir wato kanjum o wi min hoynide ɓe ɗemgal maɗa arabinkewal litubashira bihi lmuttaqin ngam a seynira nde wato huloɓe Allah a seynira nde huloɓe Allah en jino sifa maɓɓe wato alladina yafiduna ila rrahman wato hande ɓen wato yahoɓe her jawmirawo ɓe baƴƴiɓe ñalowmare dargal en jangi aya man keña ɗon ɗon wato hande jawmirawo seni ɗo en jangi aya keya yo yawma nahshuru lmuttaqin ila rrahmani wafda kanjum ngam